الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدن ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء، وما الله بغافل عما تعملون. جومراو سبحانه وتعالى دون فلا أهل الكتاب كم بينون يهود إن بين سارين وليا أهل الكتاب ويا أنون يمدعو كاب دفته لما تكفرون بآيات الله كوالي أن كفران تآيات الله والله شهيد على ما تعملون. الله دو سيدي دو كوكوتون ودو أندي قل ويه يا أهل الكتاب يا أنون يمدعو كاب دفته لما تصدون عن سبيل الله كوالي أن بدتو لاول الله وندو بدو من آمن أن نتين دو تقولوا نتين دو انغارو أن بدو تبنغونا ها إيواجا وندو دابتنا لاول ماجم واتو للاغو wa antum shuhada ondo chaidi ondo andi kuma Allahu bi ghafilina amma ta'malun. Jawmira wala la taki wato man yo goitudo dum ko kuwoto belo chedi edo andi annabi jomen Muhammad sallallahu alaihi wasallama onela do Allah lamma taqaddama fi ma taqaddam de ko en jangi de ayaji janguden de wolwani no be al hujaju ala ahli al kitab en gaddi hujjaji do yimbe hokkabe defte yotti ha annabi jo jewni be wiobe ngara be ngada mu bahala e kultori do kam nasara yahuden bo be ay bini do annabi jo nasugo annabi jo wiibe yo ha deftere modon wodi ngaddele be kultori waddugo ngam to be ngaddi o hollan be da nasku don ha deftere modon bo ngam kambe man do fama annahum qabla dhalika ya'rifuna an-nabiyya kama ya'rifuna abna'ahum. Kambe yeso man do be don no andi annabijo bana be andiri bibbe mabbe ngam ko wadi a deftere mabbe natu annabijo don sifa mako don a deftere mabbe annabijo tammi nelego nda sifa mako nda sifa mako nda sifa mako nda sifa mako be jangu be dum natu mako do don ha deftere mabbe kanjum man on wadi yo dede no be andiri annabijo ru buran dede no be andiri bikkon mabbe kanjum jomirawo ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahu bedo andi mo babe andiri bibbe mabbe ko wadi ngam deftere Allah. Allah on wadu tilindini be dano way ngam bingel makam sinato ngel nandu be ma masin fu ngel waran ngel mauna har ma ngel don hayso ma anda yo dum biya anda na dum biya na wa debbo ma ya wada ayi be waddan mo ado jogi mo dum biya asli bo na dum biya haji jam na wadan amma je annabi joro wala seko ngam Allah bi ndamo bo dum kanko wodi seko er majum na kanjo Allah ya'rifunahum kama ya'rifuna abna'ahum bedo andimo lam tan ni man kam ngam ha yotti bedo biya annabi jo tammi nelego to on elama min gadan kaza wa kaza na holli bedo no denamo hado do wabbahal mu'anidina minhum bi kufrihim bi ayati llah jawmirawo feli yimbe dundara en der mabbe kambe man do be hufrugo mabbe latti bedo kufrani ayaji jawmirawo wasaddihimul khalqa an sabilillah
e kambe lattago be do paddo tagge foji fago e lawol Allah li anna awamahum tabi'un li ulama'ihim ngam yimbe mabbe be jangayi be do tokki jangube mabbe ko jangube mabbe bi be fu kambe be tokkoto o wato dum gonga dum fewre fu wa anna Allah ta'ala mu wa anna Allah ta'ala ya'lamu ahwalahum jomirawo do andi yakeji mabbe wa sayujazihim ala dhalika atamma aljaza wa law jomirawo tammi yobgo be ko burata yobgo wato genari wa awfahu e ko burata dum hewgo bismillah ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u ya ayyuhal ladina amanu تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم جومرا وروبيا اندانو يهود اندانو بنغوني انداكو بكبانتابو ya ayyuhal ladhina amanu ya onon nuddinbe intudi o fariqan to on do wanake yebre min alladhina utul kitaba ibgoben hokkabe deftere yaruddukum ba'da imanikum kafirun be tammi lurmo gon bawo imanakum do garton en heferbe lamma aqama alhajj hujaja wakanide jawmirawo darni hujjaji ala ahli alkitab do yimbe hokkabe defte wabbahum bi kufrihim wa inadihim jawmirawo felibe be kefera ko mabbe e soynde mabbe jabgo gonga bawdon hadhara ibadahu almu'minin jawmirawo rentini jiyabe mako mu'mini en an iktirari bihim ta estorolen be mabbe kujeji mabbe ko be ngadata do ande dum konne en meden tata en jababe esta en habe jabe lowa en har kujeji yahay wa bayyana lahum jawmirawo wanginani mu'minin anna hadhal fariqa minhum harisuna ala idrarikum andu yebre der mabbe kambe yimbe hokkabe defte yahuda be nasara do yebre der mabbe do yelo torugo on ko wadi jawmirawo wiyata yebre ko wadi ngam der mabbe wodi wodde fere don mu'mini en nanabe par mabbe latti be heferbe bana to en koji ha nasara najashi mu'mini jo to en koji har yahuda abdullah ibn salam mu'mini jo na kan ko fere mako bo yimbe jur don wato nuddinbe banni man do kanjum to Allah do wolana ro wolona yebre latinde hallunde o be ngidi be ndot be lorna on waraddukum ila al-kufri ba'da al-iman do on be geloto be lorna on her kefera ku bawo nuddini do on haje yahuda be nasara walakin walillahi alhamd amma yetorefu Allah wodani antum ya ma'sharal mu'minin ya onon jam'are mu'mini en ba'da ma manna Allahu alaykum bid-din bawo Allah mo ido modon be dina wa ra'aytum ayatihi wa mahasini undari ayaje Allah ungi wato boddi boddi silama wa manaqibihi e darjaji mudum wa fadailihi e bure mudum wa fiikum rasulullah don her modon bonelado Allah don der modon allazi arshadakum ila jami'i masalihikum on annabijo Allah kolludo on her mobgal maslahaji modon wa atasamtum billahi wa bihabli on jogiti wato man yo boggol jawmirawo on pan monol on jogiti jawmirawo be boggol mudum bi mana on jogiti dina silama ngadi la ilaha illa allah na'am alladhi huwa dinuhu kanju woni dina allah o kam yastahilu do riwo sam an yaruddukum an dinikum no be bawa lornu go on accion dina mon kam o nda jawmirawo holli on modjere silama on pan monon andi dina annabijo don der modon on andi modje modje silama wala no heferbe no kabdi fu be lorna on garton on heferbe dum kam wadata dabe be lokabda en donki akam dume woni be ngadaay l'école ji woni be nyibayna l'hôpital ji woni be nyibayna cede woni na be do dépensera pat wala koko waddata o ngien to be ngari nangugo do wuruf chak be nangata to be ngari nangugo do ngien leno julurde men foti lesdi ndi fu
julurde didi andude en woni mawde mari babal dum ndelo do be julurde garwa mi anda wonde fere pat en do mi julurde men ko babal en gala amma nden kambe to awari do wato kilometre ji jata chalaje mabbe be dume amma wala fonkoji mere o amma enen alhamdulillah khabre meden pamarum amma jawmirawo do darani non walhamdulillah kambe be do kabda habre mabbe fu be mabbe sita jangirle ma hana sino en bikkon mere me jangina dum wato jangirle mabbe gam dole to ayi sey jangina sey janga noy maddaji mabbe o sey janga to kobe gamari haaje fu be nastina noy kujeji man ha hore modon to be balla bo habe kolla won be himbe gonga ni on dede noni dum pat majum do wato kobe titi be man objectif mabbe kam fu wato dum faddago dina on o ni on ni on li anna din alladhi bunya ala hadhihi al-usul wa da'aim ath-thabitah al-asas dina kan mahoraka do usul ji don gam dina islama en andi rcc mudum chatude fondation mudum usul ma ko moy to o jangi dina islama o andika wala no urtoro ka o dilla gor ka fere wala wa usul e asliji maka wa da'aim e dangrange maka ath-thabitatil asas tabiti de be fondation mudum do tabiti al mushrikatil anwar an-nura maka bobira don yayna kan jazibu ilayhi al-afida kan karo karo difa berde bibbe adama wa ya'khuzu bi majami'il qurub dum do hocha moba kan karo moba berde fu wa yusilu al ibad ila ajalin gaya kan karo kado yara jiyabe allah ha kempe wato objectif di mabbe en parmen dum era beten yertu ya allah ya fu ya allah kan ngina kan jum dum dina islam ha ton yarata wa afdalul mablu' e ko burata ko de dabbitinten jawmirawo wa man ya'tasim billah ko moy wakkalni do jawmirawo wadi jawmirawo do he'anmo yatawakkal alayhi o wakkalni do jawmirawo wa yahkami bihimahu wadi denal mako be denal allah o wi allah renamo faqad hudiya ila siratin mustaqim hakika on do odo do handisama her lawol bocingol wa hadha fihi alhaqqu ala al-i'tisami bihi wato do do allah sonni en dabbita faddode be mako allah o rena en beedo ko be ngada dum e fu to en jami allah rena en allah renan en masiboji mabbe be ko be ngada ta fu wa annahu sabil ila salamati wal hidayah silama do kanjum on woni wa annahu sabilu kanjum on woni lawol ila salamati fago e kisndam wal hidayati e kanda o ni on ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم جومراو لن أمرأ يا أيها الذين آمنوا يا أولو نتنبه
ittaqu llaha kule allah haqqa tuqatihi deydeno haani on ɗowanomo on kula allah tata on geddamo on gettamo ta on kuframo ni on deydeno wala tamutunna tata jaɓe maygo illa wa antum muslimun seyto on lattake on julɓe ko moy tata jaɓa maygo nder keferaku wa'tasimu bihablillahi jami'an on panmoɗon jogite wato ɓoggol allah ɗo on fumoɗon panmoɗon jogue dina silama gone dow maka wala tafarragu tata ceede wadkuru ni'matallahi alaykum ciftore nema allah woni dow moɗon id kuntum aada'an wakkati nde laatinoɗon on konne en fa allah fa bayna qulubikum jawmirawo moɓi hakkunde ɓerɗe moɗon gam aus be hasraj koɓe jooɗi habre ɓe jooɗodi ha madina konde habre be wargo annabijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allah darni habre man ɗo wato man jawmirawo hawti ɓerɗe mabɓe ɓe jogotiriɓe julɓe ha hande bo ɗum timmi ɓeen gadanoɓe yahuda ba jotta gonɗen ɗo noon woni ko jiiɗen kaɓe gaɗanɗe ha duniya ɗo pat ɗum ɓeen gatta ɗe yahuda en gatta ɗe kamɓe ku jeelle gaɗen ko saluto har lesɗe ga e meɗen ɗo goɗɗo nin noon wala lesdima yahan ha ɗaɓɓa balmol heɓatangol feere ɓe jaɓata sodugo e noyi turtuɗo no heɓrata balmol to o tokkori no o rondiringol no o waddiringol no o heɓi ha o waɗi noyne ɗum hunde ono waɗi koye kamɓe gaɗata ɓeɗo gaɗa ɗum bo gam maslahaji maɓɓe imma maslaha gam dina imma maslaha gam ɓe keɓa maslaha je dina ma dina silama ɓe kaɓata ɓe giɗi ɓe birga to maslaha wato man yo je duniya bo ɗo bo ɓe giɗi lesdi fu tampa kamɓe ɗo ɓe keɓa kamɓe ɓe gaɗa ɓe dilla dow ni on kamɓe ɗo on woni ni on woni kanjum jawmirawo wi siftore hasihi l aya ɗeɗo ayaji ɗo fiha hafullah hafullahi ibadahu l muminin jawmirawo ɗon jawmirawo on oɗo solna jeyaɓe mako mumine en an yaqumu bi sukri ni'amihi l azima en ƴummo enen jeyaɓe allah en getta allah nemaji mako mawɗi ɗi o nemi ɗiɗi dow meɗen yettugo man ɗo noyi ɗum ɓi adama yettirta allah bi an yattaquhu no ɓe kula allah haqqa tuqatihi banan deyde no hani en kuldamo wa an yaqumu bida'ati en ƴummo en daro en ɗowanomo kala ko umrore mako fu en gaɗa wa tarki ma'siyatihi kala yeddugomo bo fu en dayto ɗum woni en ɗowanake jawmirawo mukhlisina lahu ddin to en ɗo gaɗa kugal bo fu en gaɗa ngal gam allah ta en gaɗa gam ngal goɗɗo feere wa yuqimu dinahum ɓe ɓooca dina maɓɓe o julɓe du ɓoocen dina meɗen wa yastamsiku bihablihi lladhi awsalahu ileyhim ɓe jogito ɓoggol maako ngol o yeɗu ngol o neldi ɓe kanjum oni dina silama la ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ɗum ɓoggol allah en panmeɗen en jogongol ha ngol yara en her allah kanjum woni ihdina sirat al mustaqim sirat alladina an amta alayhim gayri al maghdubi alayhim wala dallin kanjum en toroto jawmirawo konde fo wa ja'alahu sababa waɗi silama ɗo ɓoggol ngol o yerɓani en ngol ɗo kangol woni sababu baynahum wa baynahu bana to a waɗi ɓargal ɓargal ɗo na kañum yarete dow to ayitti ɗo kanjum an ɓe dow kam on taytaytidiri ni on enen ɓe jawmirawo ɗume woni ɓargal man islama to aɗon dow silama ma bana wigo aɗon noyi aɗon monta a dilli ha heɓan jottoɗa har mako kanjum sirat al mustaqim to ni to a acci a wala nder silama bo ɗum woni ɓargal go a sendi ɓe muɗum o to keɓata wala gal ɗo man to kanjum sababu ɓi adama ha heɓa yara ɓi adama ha allah ha yerduye allah ɗo kam sey ɗume sey dina silama kanjum allah wi wala tamutunna illa wa antum muslimun ta jaɓe maygo sinato on julɗe ni on woni kanjum man ɗo kanjum imam sadi wi wato ko woni sabab deydey ko yarten her allah kam wa huwa dinuhu kanjum woni dina allah en jogo ka en kutina wa kitabuhu e deftere mako bo en jogo en kutinira ko nde umri en kuwa ko deftere allah ko haɗi en bo en acca wal ijtima'u ala dhalika en moɓotiraba dow deftere allah e dow dina allah ɗo wa adamu tafarruq tata en jaɓa en cendir hakkunde men waɗa luure o wi'a kañum kaza o wi'a o kaza o wi'a kaza en ɗon giya ɗo bo allah haɗi en goɗɗo on a acca allah ƴewnima a julɗo a acca a yaha aɗo lincita hoorema dow inɗe kujeji goɗɗi feere noon goɗɗo a tawmo o julɗo wiya kankona o kasajo o bo wiya kasajo o bo wiya kasajo o bo wiya kasajo ɗo pat ɗum luure kanjum waddi noon to en jooɗake en julɓe bana allah acci en ɗo wala wigo lincita hoorem ha goɗɗo ha groupe wa ngaɗo ɗo en poftini enen bo
amma bil asafi shadid annabi jobi do dina tamino senditago debe jami mo kaye ha woni bo tabititka ngon ka bana ko odir mum ko lattaki zaman annabi jo dum dina lattatako dina ko lattaki ko sahabo en jogi dina lattatako dina to kanjum woni be don dentina en ko woni dum bid'a dum kam mawdum mum be pamarum fu bawo shirku ben kadi en shirku shirku kam urtinan goddo dina amma bid'a bo wonan dina ni on Allah rene ngi a do jogi kugal wato asek wala engal wato man yo wala engal dari kanjum edo bi ayo bidi ado buran dume tulan geddal noy bidi ano burda ta geddal ngam geddal kam to goddo on wato man yo odo yedda ngam o andi odo yedda to odo jena do andi odo jena yama o tuba nondu to odo yarambal o andi yo noy odo yarambal dum yeddugo Allah yama o tuba to hujjan o andi noy odo hujja dum Allah yida dum yama o tuba tum chacha o wadata o andi yo chacha do dum hunde onde Allah hadi yama o tuba amma o bo o do wada hunde o do wadi dum dewal o bo de o tubata kanjum modi be don bi ayo no be biata be biata yo gedde do ndika gedde do bidia yimbe won yikkambe be do kuwa kure mabbe alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a non Allah wibe ben yik ben bonnube wakati ji mum fu hange dam dunya be bonni be don dikka kambe do be don bo'ini kugal asema be don bonni ngam nado lawol Allah o do wadi o rewal Allah wono rewata kanko kam wala ni 100% nde o accata ta awari awi mu accuma dum habre be mako to ndani to goddo yidi dina labka kam wara ta o salo qur'anu ta o salo sunna annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ni fondu en har do kisndam woni to ni goddo besdi kam o yidi awura annabi jo darjana ko habani wala to ndek kam ta sala do man ha do Allah kam umri en mobotra en jogotra wal istima' ala zalika en mobotra do majum wa adam tafarruq kata en sendira wa an yastadimu zalika ila al mamat en mobotra banido en dumo do majum ha mayel wa dhakkarahum ma hum alayhi qabla hadhihi an-ni'ma jawmira usiftun ribe nda ko be gonino der mudum daga yeso silama waray kabe be gondi do mudum wa hum annahum kanu a'da'an mutafarriqin be lattaki kambe no be konne en hakkunde mabbe be do cendisi bambi mun on has aus be hazrato se habre gam yahuden wodi be biata yo banu nadir wodi be biata banu qainqa en famili amtu wodi be biata banu quraiza be fu ha madina be goni debe didi banu nadir be banu quraiza kambe do to be goni sera madina banu qainqa ben bo chaka madina be goni ko be en bo fu be cenditi ko moy do mari aliyen mum bana jotta dunya man be wadi do ni na dunya do be celli dum imma a aliye be do imma aliye be do to ado wondi be o walle to ado wondi be o bo walle be ngara kambe be do pusale ste modum be ngara be kaba be bonna kambe do bicciti ha mabbe kam do jam ko dum jango bo be ngara be be nyibana non ni on do woni jawle mon bo be kocha no wadi aus be hazrat kambe ben woni ototon en kambe woni yimbe madina ha kambe yimbe madina do kambe mari gese kambe mari dum fu to yahude en bo ummi daga toy gal palestine en toy do be ngari be jodi tammude bo de go annabijo tammine le go der mabbe ngam be ngodi kubar annabijo man ha o tammi won go de madina ha de wak nokku yel majum do be do ngadi annabijo to wurto to sehere mabbe non jawmirawo wurtinaay dum haagal sudu dume sudu wato gal bani israel bal jawmirawo wurtini dum ha sudu usmaila o ni on de no dum woni Allah wurtini mon der toy der arab en wurtinaay der sudu dume sudu ishaqa kanyum dani yaquba bo kanyum dani dume banu israila en andi arab en be banu israila kam baba gotel dada woni noy fere o ni on de no woni be pat mabbe ha toy be dumude mabbe ha annabi ibrahima alayhi salam dum bibbe on baba gotel dada noy fere o ni on no oma dada mu wete hajara kanyum woni ummu isma'il hajara misrajo o obo kalim kam ummodi be saratu bo ummodi be bani ummodi be mojo be annabi ibrahim daga irak man ko be ngadi fu kani woni dada sare mako ko be ngadi fu jale dum be fu be ngadu ni on de no won nam haro man do oh wa huwa annahum kanu a'da'an mutafarriqin
kambe do be lattake be kunne en be do cendisino hakkunde mabbe fajama'ahum bihadha ad-din jawmirawo mobibe awsube hazraji go be wato be dina kado wa allafa bayna qulubihim jawmirawo mobbe hakkunde berde mabbe wa ja'alahum ikhwana wadi be derrabe wa kanu ala shafa hufratin minan nar be lattake be don ha fomongo yite ngabe heferbe no to be mayini yite no be jahanno Allah Allah wari handisi be hokki be islama jotta kambe dayta ke yite to be njata aljanna be njata o kanjum Allah do siftinana be dano gonno do on senditibe sikabe hakkunde modon ku to on mayino ni der yite njaton no Allah waddi annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam handisi on wadi on gartudon on julbe o hauti berde modon dina man ka hauti berde modon o wa kanu ala shafa hufratin minan nar be latta ke be don no do fomo go yite fa anqadhahum minha jawmirawo wato hisni be fago o yite majum oh wa najabihim wa najabihim tariqo saada wato dum dillibe mabbe gal lawol gol dume wato nahajaro bawi go yago lawol kubana min haji muslim do la voix des musulmans nanon oh wa najabihim dum yadibe mabbe wato gattoy tariqo saada lawol wato gamgo gabgol kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun oh kadhalika yubayyinu Allahu bani jawmira wanginanta on oh kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati bani jawmira wanginanta on ayaje mako la'allakum tahtaduna badima on kan ditoma ila shukrillahi on getta Allah wa tamassuki bihablihi on jogito boggol mako man boddum dina silama do wa amarahum bitatmimi hadhihi ni'ma Allah umri be wato be timmin go wato nema o noy nema man noy tammi timirgo wa sababil aqwal ladhi yatamakkanuna bihi min iqamati dinihim o holli be lawol goli be kebata yo be mara sembe be jogo dina mabbe man do be keba be tabita be mudu bi an yatasadda minhum ta'ifa no yebre der mabbe kam dum mo dilla yahsulu fi hal kifaya yebre man bo sende lattode do mari andal ngam hiddo ko jodo da bi a wazo to do sen janga na ya goni nun nastafio ni nun bila jangirde ka ayana majina yimbe yahande man do sebe lattobe mara dume kufu be lattobe yotto kebe jannoyi be kandita yimbe do ko be kandita o allazi yatamakkanuna bihi be mara wato andal de dengal be tabitita be mudum min iqamati dinihim de kambe do be darna dina mabbe be majum bi an yatasadda minhum daifa no yebre mi lori bawna no yebre der mabbe do wato man yo yahdaro ndiden kayreman bo nde lattonde do mari wato bawde de ko nde jewno man yaquna ila alkhair be jahabe jewno yimbe faago e khairu na be jewno yimbe do dina salama wa huwa ad-din kanju woni dina wa usuluhu e aqida jangina en usulu din jangina en nda ko woni dina wa furuuhu en janga furuu amajum defteji furuu a dume do licce murum wa sharam na'am wa sharaihu en janga sariyaji dina ben majum do latti be Allah hokki andal wawan be darago yewna himbe do waya'muruna bil ma'ruf be umra himbe wodende ko woni wodende do wa huwa ma urifa husnuhu shar'an wa aqlan hunde on ko anda hunde man de wonde her sharia be ha hakilu fu na wonde ha hakilu manun hunde man do seto sharia jabinde wayanhauna 'anil munkar be do kadabo kallude wa huwa ma urifa qubhuhu kallude do dum ko anda hunde man de nyiddunde shar'an her sharia wa aklan e hakkilo fu wa ulaika da be do humul muflihuna kambe woni tinibe kambe ben woni al mutrikuna li kulli matlub kambe ben kebat kambe ben hewtibe kala ko dabete fu annajuna min kulli marhub kambe ben woni hisbe kala ko hulete fu wa yadkhulu fi hadhihi daifa dun nastander yebre de do umrobe boddum hada kallurum do ahlul ilmi wat ta'lim jawmu en andal e andino be yimbe wal mutasadduna lil khatawa wal wazin nas e ben daribe don khutbana yimbe bana liman en meden wal wazin nas e wazo to be yimbe pat nastinder do umuman wa khususan kubal mabbe be kerdu herwe mabbe wa muhtasabuna alladhina yaqumuna bi ilzamin nas eben wato man yo be limteten der mabbe dey yimbe ben darim be don lismina yimbe bi igamati salawa wato be derna julde wodi yimbe fere hay'atu amru bin ma'ruf wato man wan nahyu anil munkar bana halista julbe dum don bana ha makkado
yimɓe non cako nder fattude ko moye to mabɓayi buti mum ɓe umra ɗum doole mum sey maɓɓa. Giɗɗa caliɗa fuu to ɓe noddini ɗo sey doole ma noyi, wato a maɓɓa yo ɓeɗo ɗo pat ɓe fuu nasti nder toon. O wa ita e zakka e dartoɓe wato ɗon dari dow yimɓe sey itta zakka. Wa qiyami bi sharai din e yimɓe ɓon dariɓe ɗo kana laamu wato dariɓe ɗo umra yimɓe sey doole kuwtinira sariyaji dina. Wa yanhauna anil munkar ɓe ɗon dariɓe ɗo kaɗa kalluɗe ɓe kam fuu nasti nder gurban. Naam, fa kullu man da'a an-nas ila khairin, ko moye noddi yimɓe dow khayru ala waccil umum dow kuwal hayru fuu aw ala waccil husus, walla bo hayru man ɗo kertoraɗo mo dari oɗo umra dow muɗum aw qama bi nasihatin am aw khas, walla bo o dari oɗo wolwana yimɓe pat, walla bo a'a woodi groupe re feere o dari oɗon dari wolwana nde. Fa innahu dakhilun fi hadhihi al-ayati al-karima, goɗɗo man ɗo o nasti nder aya kaɗo. Thumma nahahum an suluki maslakil mutafarriqin, hoti jawmirawo haɗi en enen mumin en ta nasten nder geɓe yimɓe on senditiɓe her dinaji muɗum. Alladina ja'ahum ad-din wal bayyinat, ɓen ɓe dina warani ɓe e hujjaji al mujibu li qiyamihim bihi, hujjaji ɗo gajibinoji kamɓe man ɓe daro dow dina majum wastima ihim ɓe moɓotira bo her dina. Fatafarragu, ɓe gari ɓe cendiri. Wahtalafu, ɓe luuri. Washaru si'a, ɓe garti geɓe geɓe garti groupe je groupe yel fuu ngel ɗo ngel wiya ni ngel ɗo wiya ni ngel ɗo wiya ni. Bandiraɓe gotel gaɗen hakkilo, ko moy to hunde on o yeehi ɗum bide a o tokki ɗo a tawan oɗo lincitara hoore ma ko do goɗɗo mo initie hunde man mo arti waɗugo nde, ko moy badal o wiya hoore ma ko julɗo o wiya o kasajo oɗo lincita hoore ma ko do yimɓe fuɗɗuɓe hunde nde o tokki lawol ngol o tokki ɗo. O ni on ɗum woni Allah rene. Naam, walam yasdur zalika an jahlin wa dalal, ɗo ɗo ɓe gaɗi baniɗo ɗo na nder majjere. Wa innama sadra an ilmin wa kasdi sayyi, ɓe andal maɓɓe ɓe andi ko ɓe gatta ɗo woɗayi nufayeji maɓɓe woni kalluɗi kanjum woni bani. Walbagyu min badihim ala bad, eɗum gayngu yoga wani yoga. Walihada qal, kanjum jawmirawo wi wa ulaika lahum adhabun adhim, ɓe kam yangada nawna ka ɗon wodani ɓe. Ɓe yamande daari umri woɗede ɓe kaɗi kalluɗe ɓe moɓotiri dow gonga, ɓeɗo kam aljanna ɗo wodani ɓe. Ɓe bo jooɗi kañum en senditi har dina nasti wato garti groupe on ɓe bo Allah wi yangada nawna ka ɗon rena ɓe. Thumma bayyana, hoti jawmirawo wanginani en mata yakunu hadha al adhabu al adhim, ndey yangada man ndey tammi latago. Waya massuhum hadha al adhabu al alim, ndey yangada nawnaka ɗo ndey ka tammi meyugo yimɓe on lattiɓe yo senditiɓe accuɓe lawol Allah tokkani kujeji ɗi jahayi to kamɓe ɗo ndey ɓe tammi nastugo yangada man. Naam semel yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuhum fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fafi rahmatillahi hum fiha khalidun. Jawmirawo wi ñande ɓe nastata yangada ɗo ñalde man nden yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ñalawmare majum guese goɗɗe feere kam jeyna ɗo kam na guese yimɓe aljanna. Wa taswaddu wujuh, guese goɗɗe bo ɓalwa. Jawmirawo on fassiri fa amma alladhina aswaddat wujuhuhum, amma ɓen ɓe guese mum ɓalwi kam ɗum wiyaɓe akafartum bada imanikum, on kufri ɓawo imanaku moɗon na ɓawo on nuɗɗini on ji on nasti laabi goɗɗi feere. Fazuqu al'adhaba bima kuntum takfurun, mette yangada ɓe ɗum ko latti ɗon ko kufran ɗon. Allah wi wa amma alladhina ibyaddat wujuhuhum, amma en ɓe guese muɗum jeyni ɓe kam fa fi rahmatillahi, ha hinnaye allah ɓe tammi dillugo. Hum fiha khalidun, kamɓe ɓe hoddiranaɓe dumago her toon majum. Yuhbiru taala, allah ɗo andina ha ɗo bitafawuti al khalqi,
be sendirgo takle do dum yawmal qiyama yimbe do kalite kalite wodde fere fi sa'adati wa shaqawa wodde fere don herder gabgol wodde fere bo don der shaqawa ngaptara ko wa annahu tabyaddu wujuh ahli sa'ada wato gese taswaddu wujuh ahli sa'ada yimbe gabgol kam gese mabbe danwa kambe ben alladhina amanu billahi kambe ben nuddini allah wa saddaqu rusulahu ben gomdini nelade mako wamtasalu amrahu be jogiti umrore allah washtanabu nahyahu be dayti ko allah hadi wa anna allah ta'ala andu jawmirao yudkhiluhum jannatin onasinabe yudkhiluhumul jannat onasinabe aljanna wa yufidu alaihim anwa alkaramat o wanjan do mabbe none teddele o teddungal be kebata dum wa hum fiha khalidun kambe do be hodiranabe dumago der aljannaji do gese wobbe fere bo watas waddu wujuh ahli shaqawa gese yimbe wato yimbe ngabtara ko yeddube allah bo gese mudum bira balwa dum be en alladhina kadzabu rusula kambe ben pewni nelabe mako wa asaw amra be geddi umrore jawmirawo wa farragu dinahum shia be cendi dina mabbe be gadi dum gebe gebe wa annahum yuwabbahun kambe do be feletebe fayuqalu lahum dum wi'abe akafartum ba'da imanikum kadi on kufri bawo imanaku modonna fa kayfa ikhtartumul kufra ala aliman no on chubri keferaku do imanaku fadhuqul azaba bima kuntum takfurun mette yangada be dum ko latido non kufrata ni tilka ayatullahi natluha alayka bilhaq وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ جَوْمِ رَاوُ الْأُولَنَيْنِ كُوْ أُولَنِينَ أُولَنِينَ دَوْ تُمْ كُنْسِيجِي oy tilka ayatul lahi dum ayaje jawmirawo nadluhu alayka bil haqqi min dum janga dum do mada ya muhammadu be gonga wamallahu yuridu zulman lil alamin jawmirawo yida tay tonya go tagge fodi o jawmirawo hollisi en kala dum fu ko moy andagal to o tokkoto yusni ta'ala jawmirawo don manta ala ma qassahu ala nabiyhi min ayati jawmirawo don manta dum ko wato man yo ko o isi dum ayaje mako de o gissi do annabijo meden o wi mo nda kaza allati hasala biha alfurqan bayna alhaqqi walbatil ko en jangi daga kenya ha waddugo hande do ayaje wande do kolla en ko sendi dum do senda en hakkunde gonga be fewre wayubayyinu awliya allahi wa adai ayaje do de do banginana en be ma walo en allah kulbe allah be bo adaihi be bo konne en allah allah holli en wa ma a'addahu li haula'i min athawab Allah holli en dum ko siryani beedo walo en mako faago e barjari walil akharina be yabo yeddube mum min al iqabi iddo yangada nda ko siryani be wa anna dhalika andu bolwan do muktaba fatlihi wa adli do dum moddere Allah e adila ko mako kanjum o andini en ko moy anda ko subata wa hikmatihi e hikima jawmirawo wa annahu lam yazlim ibadahu Allah do o tonyaki jeyabe mako ngam kunde fu wala binani en do laqum an onto ayida suba fa ayidi kanda ma dala wa kanda to ayidi majjere bo dala wal majjere to goddo mo subi kanda ma da e yata goddo mo subi majjere bo dagal e yata naam walam yanqushum min amalihim jawmirawo ustaybe faago e kude mabbe mo huwi bodgal ma o tawan kude ma ko man mo huwi kallungal bo tawan kallende mum aw yu'adhdhiba ahadan bighairi dhanbihi walla bo jawmirawo yangita goddo bila zunubas goddo wala ko wadi non o yangita dum do bo wadayi non man bo aw yuhammila alayhi wisra ghairihi oh walla bo o efta do mako o yowamo wato zunuba goddo wato zunuba tana mako wadata walamma dhakara anna lahul amr washar wakatinde o andini en fifu kanko wodani e sharia bo kanko on wodani dum pat allah on mari dum ذكر واندني ان ان له تمام الملك والتصرف كانكو اون ماري لامو فو فريليتانو بو فو كانكو ماري والسلطان لامو بو فو كانكو ماري فقال ابي
ولله ما في السماوات وما في الارض جومراو ان مريكونير اسمان بكونير لسدفو والى الله ترجع الامور ها جومراو ياكيجفو واتو لورتوتو ها الله كلامفو فيجازي المحسنين ويبا يمبه مؤينبه باحسانهم بوودنده ماكو مغولي الله ويبا دم بكوده مودو والمسيئين يمبه نيدينبه يدوبه الله بو باسيانهم ويبا به بغدال مابه وكثيرا ما يذكر الله احكامه الثلاثه مستمعه دودي جومراو دو وودو انا كيتاجي ماكو تاتي دي دون موبو تري ليبين لعباده غم وانغينا نجياب ماكو انه الحاكم المطلق كانكو اون كيتو فله الاحكام القدريه كانكو اون ماركيتا كهوديروره واحكام الشرعيه اكيتاجي دي شريعه بو كانكو ماري كوجه فيره الله اون هوديريده كانكو اون وادين بما هيفربه بما جولبه هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن كانكو اون تاجي اون بما هيفربه e bo mu'minin dodoro ahkamu hudume qadariya non allah on hodiri amma ahkamu shar'iyya bo kitaji mako dedede o jippinani en sharia wal ahkamu jazaiyya en non kitaji mako di njobdi na kuje tati olani en do olani en ku do kitaji di hodirore do bo kitaji di sharia do bo kitaji mako je njobdi fa huwa al-hakim kan kuwoni kito baina ibadiya kunde jiyabe mako fi dunya wal akhirah er dunya be akhirah wa man siwahu min al-makhluqat kuluti mafago e tagefoji mahkumuna alayha kambe hitetebe goddo no yottori ha dunya do fu kanko ka o kitetedo laysa laha min al-amri shay bi adama ka wala ko mari her lamu alla kodume na annabijo burnado na malaika jo baddinado sakonta ma ayenan ka Allah do kanko on mari kita mako ko yidi o wadata takdima ko fu halis kita mako bismillah kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون جومي راو دون ولوانا إن أماتور النبي محمد صلى الله عليه وسلم وإن كنتم خير أمة أخرج للناس enen ummatore annabi jo muhammad enen burata kala ummatore ko wurtinana yimbe daga fuddam daga annabi adama ha wargo zaman annabi jo muhammad sallallahu alaihi wasallam fu enen ben woni mer enen woni burdudo annabi jo men kanyum woni burdudo deftere meden kanyum woni urdunde e enen bo enen woni burdube wato har ummatoje man fu ngiemle jemmare wore allah hokki en de nyalawmaaje garoje do jemma to a wari a photo tribe laylatul qadr hayrun min alf shahr goddo fere rewa dubi sappande jerati an bo jemmare wore a rewa allah hokke ngenari man ngeen mo ya allah ko allah hokke munde maunde o ni on kanjum allah wi kuntum khayra ummatin ukhrijal lin nas onon do urata ummatoje ko wurtinana yibe fu ko wadi da ko wari burdude allah wi ta'muruna bil ma'ruf ngama on don umra wodende wa tanhauna anil munkari on do kada kallude wa tu'minuna billahi on do nudini allah kuje tati do kanje allah hokki on burdi ummatoje go man on umran wodende didabol man on kadan kalludum enon non on do nudini allah bo on do kuwa ko kuwoton do der imanaku o ni on dede no allah wiata yo walau amana ahlul kitabi wondo yimbe hokkabe defte yahuda be nasara ma wondo to be nudinino lakana khayran lahum kanjum buranta be kambe ma to be ngarino be nasti dina silama do kanjum buranta be haza tafdil min allah li hadhihi al umma bi hadhihi al asbab do
jawmirawo burni ummatore ndedo ummatore annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama be sababuji tati di bolwanden ngam en umran wodende en kadan kallude en don nudini Allah bo allati tumayyizu biha kan allati tamayyizu biha be mare kambe do be burdi ummatoje do be man be chenditi be buri ummatoje de wafa'u biha sa'iral umam wato be burdi be majum lutul ummatoje wa annahum khairun nasi lin nasi kambe ben burata yimbe fu her yimbe her nuskhan her nasiyana go yimbe wa mahabbatan lil khair e yidugo khairu wa da'watan e noddugo yimbe her dina wa ta'aliman e andin go yimbe her dina wa irshadan e handisit go yimbe her dina wa amran bil ma'ruf umru go yimbe wodende wa nahyan anil munkari hadugo kallude wa jam'an bainat takmilil khalqi e wato e mobugo akunde timmidil go tagdi wasa'i fi manafi'iha him e hugo dede ko nafata ummatore bihasabil imkan ko dume fu dede bawde fa bayyana takmilin nufs wangina ne en timidil go nafsu bil imani billahi bi adama ha wato goddo timida kam sey to do nuddini Allah no o yottori fu to o wala o nuddinay goddo mere o non wa bayyana takmilin nafs wangina ne en timidil go nafsu do bil imani billahi be nuddin ko Allah wajiyami bi huwil iman e darago be hakkeji imanako wodi je aman wari wala amilu salihanna to be bi anuddini do sey kuwa ko imanako man ko jamata kala allazina amanu fu be amilu salihati man woni dole to adu nuddini a huwa bodum adayo kallu ni on de deno du woni wa anna ahla alkitabi andu yimbe hokkabe defte kambe yahuda en be nasara en law amanu wondoto be nuddini no bi muslima amantum bihi yeru ko on nuddini do lahtadu dabe kandutu sono wa kana khairan lahum kanjum buranan no be walakin lam yu'min minhum illa qalil amma nuddina inder mabbe sey sedda bana noy bana bimi najasi kanyum kam der dina nasara woni nuddini irin mako wato man jur nuddini en andi kanyum kana ha afrique do don ma lamdo ethiopie ni on woni enon non bana abdullah ibn salam kani bo yahudajo be wodi yahude en wodo fere kani bo en bo nuddini amma allah wi be famarbe be duuday masin walau amanu wondo to be nuddino wonno bi muslima amantu bihi be yeru ko nuddin don onon mu'minen lahtadu dabe kanditono wa kana khairan lahum kanjum lattotono ko burantano be walakin lam yu'min minhum illa qalil wala ko nuddini der mabbe sey sedda wa ammal kathiru amma duddum mabbe kam fahum fasikun ben kam fasikibe fasiki en burnal mabbe ka fu fasiki en kharijuna be wurti be anda atillahi be accini do wanaki jawmirawo wada ati rasulihi do wana go nelado mako wa muharibuna lil mu'minin kambe habobe be mu'minin sauna fi idrarihim kambe kam dume be kuwata be do kuwa do torrugo mu'mini en bi kulli maqdurihim be kala ko bawre mabbe fu kambe kam torrugo mu'mini en tanoni kuude mabbe wa ma dhalika hawtade bolwadum do falan yadurrul mu'minina illa adhal lisan wala ko be torrata mu'mini en sey be demde mabbe tan wala ko be jotti jawmirawo do darani en wala ko be jotti torra mabbe fu be demde mabbe wa illa sinanun kam falaw qataluhum wondo to be darake be biibe kaban be mu'minen la wallawul adbara en gokkitan baaw be kabdaira zaman annabijo be sahabo en be tabi'en do de be ngari do ragare man sahabo en jalibe be pat be chaki yahude en biimi en gebe tati do banu nadir banu quraiza banu kainunga be parma be chaki be acci madina yawadun ha falistin do fuun tawibe dum saaki be fu mabbe bana allah wi non kanjum jawmirawo wi kambe do be mobo tirta sebe dum e sey do bana be mo botiri darden jotta do ni on do woni ko be jodi yahuda meeda heba hauta be ngara be jodo be ngara keba babel kaza yello kambe be hore mabbe non do be meeda sey baaw baaw do dum habdi mortibe do man bo sey be dum sey himbe do tuugibe ni non to nyande to himbe man gadi ni ko jotta bo be chakoto ngam ko wadi ngam be geddi Allah be bari annabo en Allah kuude mabbe latti kallude kambe kam noy be kebata ho laare kam konde sey be noy sey be wallinde yimbe fere ni on de deno du woni
non Allah waɗi e seddata noon bo hañande dal ngal duribat alayhimu dhillatu aina ma sugifu. Allah waɗi toskare dow maɓɓe eɓe laati patɓe nder toskare ɓe ngoni illa bi hablin minallahi wa hablin minannas. Non Allah wi waqad waqa'a ma akhbara Allahu bihi, ko Allah ukki ko Allah wiɗo hakika ɗum keɓɗum ɓe. Fa innahum lamma qatalu muslimin, wakkati nde ɓe dari ɓe mbiɓe kaɓan ɓe juuɗe wallawul adbar, ɓe patɗiraɓe caaki ɓe gokkiti ɓawo. Wa nasara llahu lmuslimina alayhim, jawmirawo walli mumini en dow maɓɓe. Eyi jotta bo to mumini en kawti hoore wala eɓen jotti, amma to hawtugo man ɗo on nin bisimilla. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. هذا إخبار من الله تعالى دو الله اندو اندينا ان اليهود اندو يهود ان كم ضربت عليهم الذله دم في دو مابي توسكو توسكاري دون دو مابي فهم هائفون اينما ثقفوا كم بيرو بي هولتور بي كوتوي بلاتي كوندي بيردو كولول نون ايبن جودي فو كوندي دوم دو ديكتوري نون. ولا يؤمنهم شيء الا معاهده ولا هند فو هكتابي هولاري فو سيتو بيدو نوي سيتو دو كابوترال مانا بي غونو زمان ناني سي كابوترال كابوتري بي جولو بيدو جودي بيدو جوبا جيزيا او بيدو جودي ولا دو كا ولا غو فير ليس اوتوريتي يم فير بي غوني. وسبب يعملون به كانجو اوني سبب بي كيباتا هولاري هرمودو yardahuna lil ahkami al islam, ɓe ɗo wano kitaji silama ko ɓe mbiɓe fu dole se ɓe jaɓa joɓe jizya ɓe joɓa. Way atarifuna bil jizya, ɓe andita ɓe jaɓa jizya ɓe gara ɓe ɗo gokka. Walla bo aw hablin minannas, walla bo ɓoggol daga yimɓe bana jotta ɓe goni. Iha kanu tahta wilayati gayrihim, to ɓeɗon ha less autorité wato less wato bawɗe tana maɓɓe wa nizaratihim, e wato e ardungal maɓɓe ɓeɗo ɗo kañum en ɓen noy wato jerata ɓe kañum en woni ardiɓe ɓe banniɓe goni. Sey ɓe yimɓe feere kama shuhida halahum sabigan wala higa, imam Sadi wi bana yi'a yaake maɓɓe ko arti eɓe woy e ko wani jotta ɗo. Ayi imam Sadi kam na dede wakkati mako nden ɓe puɗɗi moftugo ɓe jotta ɓe gari ɓe darni ɓe ha jo noon jokkure jotta ɓe goni ha nokkure ɓe goni na ha jotta ɗum ɓuuray duuɓi sappan jeego ɗo wakkati man kesum kesum gam ko kanko kam wakkati man nden ɓe puɗɗi moftugo ɓe nden o mayi amma o boluɗo haala man ha ɗo. Fa innahum lam yatamakkanu fi lwaqti l akhir, kamɓe ɗo ɓe keɓayi ɓe jooɗi ɓe tabiti sey wakkati yel jottayel ɗo minal mulki l muaqat, o wi laamu maju je ɓe mofti ɓe gaddi ɓe joƴƴini ɓeɗo bo ɗum ɗo mari wakkati fil palestine her palestine ɗo bo illa bi nasri duwalil kubra, lesɗe mawɗe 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 kanje nokkiɓe gari joƴƴini ɓe ɗum ballitiɓe bo to ɓe gari nini ɓe gara ɓe mbiya ɓe gaddi vetoji maɓɓe veto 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 ni ni on ɗum woni. Wa tamhidiha lahum, kamɓe ɓen gaddi wato mbiƴitani ɓe lahum kulli sababi, ɓe gokkiɓe kala sababu fu to balmi to ceede to wallide koɓe mari haaji fu lesɗe mawɗe ɗe ɗum balla ɓe. Allah wi wa ba'u bi ghadabin min Allah, ɓe lorti ɓe tikkere daga jawmirawo. Allah kam ɗo tikkani ɓe wala ko fasiti. Kad ghadiba llahu alayhim, hakika jawmirawo tikkani ɓe. Wa aghabahum, jawmirawo yangitiɓe bi dhillati, ɓe tosku wal maskanati, e talauti. Wa sabab fi zalika, ko waɗi sababu ɗume waɗi Allah waɗi ɓe banni kufrihim bi ayati llah, gam ɓe kufrani ayaji Allah. Wa katlihim l ambiya ɓe gayri haq, gam ɓe mbari annabo en bo ɓe tana gonga dow mere noon ɓe mbari annabi Yahya ɓe mbari annabi Zakariya
do fu do kude mabbe annabo en jurbe bari en potay limen temedde temedde kambe yahude en ay laysa zalika an jahlin do do na der jahilare innama huwa baqiyun wa inat na be anda be gadi kujeji do be gadi dum do be tare e soyne jabgo gonga kanjum dun darako tilkal uqubatul mutanawwi alaihim do do yangada non inaka do mabbe do bima asaw be ko be geddi Allah wa kanu ya'tadun be lati be do beto kanjum wadi Allah yangiti be banni fallahu ta'ala andu jawmirawo ta'ala bangido lam yaslimhum Allah to nyaki be wa yu'aqibhum bi ghairi dhanbin wala taki o yangiti be bila zunuba mabbe wodi ko be gadi gedde mabbe fanti kanjum Allah yangiti be wa innamal ladhi ajrahu alaihim bisababi bakihim wa ada wa udwanihim deede ko jawmirawo doggini do mabbe do yangata do be sababu be tare mabbe gedde mabbe kanjum wadi Allah wadi be banni wa kufrihim e kufru go mabbe wa takzibihim lirusul wa takzibihim e fewnu go mabbe be fewni lirusuli be fewni nelabe wa jinayatihim fadhi'a e wato bike mabbe kude kallude de be ngadi be man Allah yangiti be wadi konde be do tosko do ka hadunya tima ragare mabbe bo noy dum haba be mabbe ha wato yahudaje dogga wara suudo bawo leggal sey leggal wi'a ya juldo yahudaje do bawo am do war marba be dogga be jaba o khayre khayre wi'a yo yahudaje do bawo am do war noy war marmo sey leggal gotal sajarul ngarqat hande bo kangal tan be tiggata hagal Gaza en to Palestine do kanje tan kanje be irata o kanje be do yewnaade sajarul yahud kambe ben yewnaade non lekki yahuda e de kanda be andi o nda ko seriya wi nda kambe bo be do ngada nini o non be yewnato sajarul yahud o non be yewnata ngal o bismillah laysu sawa من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين جمراوي أتاين يو yahuda en do nabe fu mabbe be ngai be goni be hallube banni de laysu sawa be taki be pan mabbe be potan min ahli alkitabi don der yimbe hokkabe deftere ro ummatun ummatore qa'imatun darinde yadluna ayati llahi be don dari be don janga ayaji allah ana allaili saka jama wa hum yasjuduna be tujira don wadda mabbe mu'minen don kambe man do yu'minuna billahi be don nuddine allah wal yawmil akhir en yalawmare ragarere ni jawmirawi lamma zakara Allahu al-munharifin wa kadinda Allah wulwani be do latibe wato majjube der mabbe min ahli alkitabi gimbe defte bayyana halatal mustaqimin minhum wangini yake bochibe bodon der mabbe wa anna minhum ummatun muqimin li usuli din wa furu'ihi don der mabbe yebre don der mabbe ummatore don kambe do be don darni usulul din be don nuddini Allah be don nuddini malaikin Allah be don nuddini defte Allah be don nuddini annabo en Allah be don nuddini yande ragarere be don nuddini hodirore usulul din do be don darni dum wa furu'ihi e wato e furu'aji mum pat be don nuddini be do yu'minuna billahi be don nuddini Allah
wal yawmil akhir e nyalawmare ragarere way amuruna bil ma'ruf be umra wodende wa huwa al khair kullu kanju woni khair kanju woni wodende do o wayan hauna anil munkar be do kada kallude wa huwa jamu shar be do kada kallu fu kama qala ta'ala bana jawmirawi wa min qaumi musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun jawmirawi don der yimbe annabi musa kambe do be kandita do gonga to maji bo be ngada tawato adila kuma be o sari'una fil khairati be don ngada dadi dadi her kugal khairu wal musara'ati ila khairat wadu go dadi dadi her khairu do katrun zaid ala mujarrad fi'liha wato dum fodde besdinde do hugo hunde man a huwa hunde man a mo'inande goddo fere bo huwande mo'inay kanju wadu go dadi dadi o ni man on woni fa huwa wasfun lahum bi fi'li na'am fa huwa wasfun lahum du wasl dum sifibe bi fi'li alkhairati bi huugo khairu bana goddo on do juli farulla bawdo besdina filaje goddo juli farulla bawdo jodi o do jabbito allah o goddo on wadi o juli farulla bawdo jodi o do janga qur'anu do pander kugal khairu du woni kugal umrore ka wadi atimini jotta kama do wada besdari ni on dede non wal mubadarati ilayha be don wato be don jawana kude khairu wa takmiliha be do timinangal bi kulli ma tatimu bihi kala be ko dum timirta be majum min wajibin ibgo gajibidum wa mustahab e kuje kidade fu be do kuwa summa bayyana ta'ala hoti jawmirawo wangini anna kullama fa'aluhu kala ko be kuwi kugal bongal min khairin ibgo e khairu qalilin famaral aw kaseerin ko dungal fa inna allaha sayaqbalu jawmirawo jaban kude mabbe haisu kana ko toy dum lati sadir haisu kana sadiran an iman wa ikhlas to lata ke kugal man goddo man wadi ngal be imanaku wadi dum bo be ikhlas wadi dum do imanaku wadi dum bo wato labbini dum gam allah wadai dum gam yimbe odo falan yukfaruhu dum kufrantamo yani lan yunkar ma amiluhu ko be kuwido dum yankirtake allah jaban dum walam yuhdar dum wartata hunde mere wallahu alimun bil muttaqin jawmirawo on woni andudo be en woni hulobe mo wa humul ladina qamu bil khairat kambe ben dari kuwi kude hayru wa tarakul muharramat be acci karamdi liqasdi ridallah ngam nufaye bo yerdui allah be tefata wa dalabu thawabihi ila ci gombar jari allah yenari ma na'am ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا ظلموا انفسهم اصابت حرف قوم ظلموا انفسهم فاهلكته وما ظلمهم الله ولكن انفسهم يظلمون جومراوي ان الذين كفروا اندو بن حفرو به لن تغني عنهم اموالهم جولما به ولا كون فتبه ha dunya do to goddo be nangi dum ma jawdi mako sottatam wala auladuhum wala bibbe mako bibbe mabbe bo koko nafata be ngam ha dunya do to wodi ko hebi tagu to dum jami sembe bo fami mako dum moto yata nay yata defandam ni on woni allawi jawle mabbe man e bawata de sottabe yangada allah bibbe mabbe bo sottata de yangada allah minallahi shay'an koko dum nafata be bayyana ta'ala jawmirawo wangini annal kuffara alladhina kafaru bi ayati llah anduben heferbe kufrande ayaji jawmirawo wa kadzabu rusula be pewnine labe allah annahu la tunqidhum min adhabillahi munqidhun wala ko hisnata be faago e yangada allah wala kunne de hisnore fu hisnata be wala yanfa'uhum nafi'un nafatabe hunde nafore fu nafatabe ko en andi ha dunya kam jawdi do nafan to goddo dum mari wato bikkon dume bo nafan ha dunya do amma ha lahira do kam nafatabe wala yashfa'u lahum inda allahi shafi'a wato setan ta ko be her jawmirawo wala ko ko nafata ngam be kufri amma mu'minen bibbe mabbe nafan be jawdi mabbe nafan be a wadi sadaka a nyidi julurbe a walli goddo a wadi dum nafete jawdi ma nafete ha allah ngam a wari dum be imanako dum nafete e bibbe ma bo nafete to amma yibi kon ma biya jawmam yafam be sarom
be nyibane julurde bawma be kijjane bawma be ngokka sadakaaji bawma be ngosa bulli bawma be mbi'a patbe ngadi do inde bawma be nafan oho oho o kanju allahi walladhina amanu wattaba'athum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay ngam ko wadi kambe be kebaydo be ngala imanako kugal ngal wala imanako bo koko ngal nafata ko be kuwa bongal noy koko ngal nafata to be ngidi dunya do patbe nyamna dum koko nafata be kadi allah on malbe nudinay do dum be kuwata ko be kuwido fu passion mabbe hakkiloji mabbe tandibe ko be kuwata fu to hakkiloji mabbe wiibe boddum be gada to hakkiloji wiibe o wodaay bo be acca e enen bo to allah wi boddum do a yidi a sarifu a wada ni on dum woni o ngam ko yerdu allah tefata yo dan dani do kanjum sendi en enen julbe be heferbe ko en kuwata fu ngam yerdinen allah na ha yer gerdinen bi adama ni on de denoni kanjum kambe ko be gokkando sey dunya fu anda en mebbe nan goyo ha dokkal do en nanata arabi saudi do walla do walla jur on mebbe nan go be mbolu ya radio da ko arabi saudi walli don wadi kaza wari kaza na sey to be gaddani on on bolon amma ha mabbe be meday wolugo ni dina islama umri en a hokka nyamo de de ko nanuma noy nanuma anda ko nyamo ma hokka nanuma anda kadi be don balla no walli de kam duunde en ha mede do ni nana hei jotta jodi den do bodum don mabbe milliard noy julurde de tan milliard tati accu ko be mahi bawro duddum accu julurde julurde noy accu kujeji amma pat anana sabe jodake kambe be hore mabbe bolo waawan be gokka wono non biyon amin jetti on on gadani min kaza on gadani min kaza on gada amma kambe kam on nan sabe bolo non silama non yam amma no woni nasara bo to hokki sey be sebe andina sey dum wada wato moptorde dum wada dum meedu wangina dunya fu anda yo nda do woni on dum woni ngam enen to en garan julɗo a waɗan hunde ɗo ngam allah gaɗata a waɗata ngam yimɓe mbi'a a yiyata nga a ngam yimɓe gi'a ɗo fu wala ɗum woni allah fondu en paamen dina meɗen kadi nam wala yashfau lahum indallahi shafe wala oɗo settanto wala oɗo cettowo settantoɓe ha dow ɗo manɗo wa anna amwalahum andu jawle maɓɓe wa auladahum e ɓiɓɓe maɓɓe allati kanu yu'idduna ha li shadaidi wal makari ko ɓe taskitan to ngam saɗirmaji e ko waña la tufiduhum shey an koko ɗum nafata ɓe jawle maɓɓe je ɓe sigi ngam to wodi ko heɓi ɓe ha ɓe keɓa watoman yo ɓe kisra ɓe maju koko nafata ɓe e teddele maɓɓe bo wala koko nafata ɓe wa anna nafaqatuhum andu wato nafakkaji maɓɓe wa anna nafaqatihim andu nafakkaji maɓɓe allati anfaquha fi dunya ko ɓe ñamni her dunya li nasri baɗilihim ngam wallugo pewe maɓɓe koɓe dépensata sayed mahillu tammi wartugo hunde mere ɓe keɓata watoman yo ɓe keɓata résultat mare ɓe gaɗa ɓe gaɗani wala ko ɗum waddata wa anna mathala ha andu misalu koɓe dépensata ɗo ka mathali jawmirawo ɗum nandina harfin bana guesa asabat rihin shadid guesa ni ɓira hendu satundu wari wato walla fewndu walla bo hendu yiita ɗon nder muɗum wari ñaame guesa maɗu fiha sirrun ɗon harton pewol catigol bardun shadid aw narun mohriga walla bo yiite wato guloye fa ahlakat dhalika alharth woni guesa man a waɗi guesa kaɓe ɓadake ɓendugo aɗo tammo ka nafete seɓira hendu wari wari ɓe yiite ñamika nafu timi nani wa dhalika ɗo man ɗo bi zulmihim ngam ɓe toñague maɓɓe koɓe ñamnata koɓe dépensata ɗo fu ɓe tawata ɗum ha allah falam yaslim hum allah jawmirawo toñakiɓe wayu aguihum be gayri dambin allah yangitayɓe ɓe tana zunubaji maɓɓe allah kam toñakiɓe wa innama zalamu anfusahum kamɓe ɓen toñi koye maɓɓe wa hadihi ka qawlihi taala ɗo ɗon nandiɓe kongol jawmirawo wi inna alladina kafaru anduɓen hufruɓe yunfiquna amwalahum ɓeɗon ñamna jawle maɓɓe liyasuddu an sabilillah ngam ɓe paddo yimɓe dow lawol allah allah wi fasa yunfiquna ha sey si ɓe tammi dépensugo ceede maɓɓe man ɓe ñamna ɗe fumma yakunu alayhim hasratan hoti ɗum latto rusɓare dow maɓɓe fumma yuklabuna ɓawa ɗon ɓe jaale dépense ji man pou wala ko ɗin nafata ɓe ni on bisimilla يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم
قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط جو مراوي يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم يا أنو نؤمن به جو مراو خلتي إن دانو يهود جتكم ونستي أولو خلتي إن دانو بنغي دين تبه يا أيها الذين آمنوا يا أنو نؤمن به لا تتخذوا بطانة تانجو جيته واتو يد ترابه ونجو جيتو عليه بنا ونجين جيتين رابه مطلو ونبالو ترابه مطلو do man do min dunikum e goy gaay mon onon julde la ya'lunakum habalan kambe do be pamdan ta on her masibo o kala hunde de be andi turran juldo kafu wato man yo be ngidi e gadande kanju wadduma anittum habbe don gelo kambe kam ko yernata on bone al anatulo kanju woni al mashaqqa turra tan be ngidani julde kad badatil baqba'u min afwahihim hakika ngaygu kam wangi her hundu ko mabbe on pami dum amma wa ma tufi suduruhum akbar dum ko woni der berde mabbe buran ko nan don do ko on nanata hakkundude mabbe do pamaru ko woni ha berde mabbe de ko be cakkani enen julbe do tullan kanjum jomira wi gad bayyana lakumul ayati hakika mi wonginani on ayaje in kuntum ta'qiluna to on godi hakkilo kam juldo ni ha yahuda yerde wadade dum kam wadata allah kanim tagibe andi ko woni ha nder berde mabbe wi yo nda ko ngidon do kana on ngiko be ngada tawon do ne do kam pamaru ko woni ha berde mabbe tullan hallugo hadha tahdhirun min allah do jawmira on do rentina li ibadihi jiyabe mako anil walayatil kuffar tata en koja kefer be do kambe ben ngingi tindiren be mabbe jogodon be kom aliye watti hadhihim bitana en jogitobe kambe do yide nde waddata walla be ha wa hokkabe sirrije dume sirriji julbe nafiki en ma tangonden be mum banni heferbe be tangonden be mabbe banni amma kudal gondon ni do ka wala ko fere na dole en kudan en gadan dume amma yide gongare man gokkamo pat asirima fudo goddo no do renande o hebi fu o tapete sawru den gokkamo asirima na do kam nana an ka expose hore ma nyande de o jummi fu o timine o ko wadi ngam Allah wi en yo nda wala bo ko tammi sanjago noy ha mabbe babbe gaido be canjata ko kanko on takko be wi wati hazihim bitana en jogitobe yidi trabe aw khasisatun wa asdiqa be on kertori be mudu on jogitobe sobirabe sirriji mon fu yusirruna ilayhim be don wato ngado gokolbe sirriji modo fu wayfduna lahum bi asraril mu'minin jehon sirriji mon onon julbe jawon gokiton be ngab to be jumma kebe man be natinir tawon فوضح لعباده المؤمنين جومرا وفيل جياب ماكو مؤمنين الامور الموجبة للبراءة
hollibe fijeji ko wadata en barrobe minati hazim bitana dede en jogitobe ne en ben gokkan asirriji meden bi annahum la ya'lunakum khabala kambe kam be pamdan ta on be wadugo on dume wato ko nawata on ko yarnata on bone kum yahrisun ngayra maksurin kambe do be don cholani wadgo non man do be dammidayi ko nde to hunde torran julbe kam kambe do be mare fi isali darari bikum gam ha be torra on ko be ngadi on be kolli on hayru do hayru man na hayru ko be mari haaje be non fere hande gam to be ngari be nyibani en walla l'hopital be nyibani en l'ecole na biya be balli jawon be kurgaw me gada na kanjum be ngidi on garton hefer be wodi ko be mari haaje masibo bo fu goddo acca dina mudum to acci dina ma dum woni alki o non goddo do on woni hunde do man waqad badatil bagba hakika ngaygu wangi min kalamihim be wolde mabbe ha wolde mabbe wa falatati alsinatihim edede ko demde mabbe de ko lota harto non on pami dum wama tufi suduruhum dum ko berde mabbe ko cuudi min albagba'i wal adawa ibgu e ngaygu ko be cuudani on do kanyum do akbar min ma zahara lakum min aqwalihim wa af'alihim ko be cuudi do budan mawnugo de ko wangani on faago e kunguri mabbe e kuude mabbe fa in kana lakum fuhumun to on godi fahmu wal uqulun an godi hakkiloji faqad waddaha Allahu lakum amrahum Allah labbinani on yake mabbe ndano be ngoni o ndano be ngoni ngate hakkilo kadi wa aidan famal mujibu li mahabbatikum dume wajibini wadi on gida be watti hazihum awliya wa bitana dume wadatani ha on gida be on jogitobe sirriji mon fungo konbe wa qad ta'lamuna minhum al-inhiraf al-azim fi ad-din on andi kambe kam dina kam be gaytibe be acci dum na dum yibbe yibbe dina be firlitibe be acci dina wa fi muqabalati ihsanikum kambe do wato harwi go abe moina do mon noy do fu be galda be murum fa antum mustaqimuna ala al-adyan ar-rusul onon bo ondo boci do dinaji ne labe onon dinaji ne labe jogi do tu'minuna bi kulli rasulin arsalahu Allah onon julbe onon nuddi kala ne lado mo Allah ne li dum fu wa bi kulli kitabin anzalahu Allah on don nudini kala deftere de Allah jippini dum fu wa hum yakfuruna bi ajallil kutub kambe be do kufrani deftere burdande mawnugo e deftere man fu qur'an e anda qur'an wa ashrafir rusul kambe be do kufrani qur'an do nelabe fu kani woni annabi jo muhammad be anda dum be bi kanyum na annabi jo wa antum tadhulunahu lahum fil min ash-shafaqati wal mahabba den onon on gara ngokkabe en dam be yide no dum warta na wala dum wara ngam en andi to a hoti goddo bana aliya kam dole a yidana mo hayru to o darake bo sai a wallamo dum woni ton a hokkan mo bo sirriji fu ngam no o heba kanko do o jalo to Allah wi nda do labi mon fere fere sam no wadi no ngadata ha on gidabe ma la yukafiuna lakum ala aqallil qalil ko to on kollibe yide on bi on ballibe do de jobata on ko sedda min hu fa kayfa tuhibunahum no ngiro ton be kambe kam tolu ko on tan be ngidi an bo awari an bo awi awallan mo goddo on mo yidama goddo on giddo yankitit goma sey sharru o yidanima an bo ngaram bi awallan mo fay no du warta wa hum la yuhibbunakum kambe be ngida on wa hum yudahinunakum wa yunafiqunakum be ngara mudahana ko woni waddu law tuthinu fayuthinun ustudina ma min bo mi ustadina kala ko Allah wi haramun haramun do wi do dagi min bo mi ustaji am garon gaden dume gaden kuje be beta ekuminisme o ni on be ngidi to an do a acci dina ma a jippaki a do wadana be ko be ngidi hunde haramun fu biya dagi noyno do kambe ko ta be ngnel de cede be ballite ko nyiban guma le kolji be nyibante ko wadi le kolji di islam be ballade ko wadi ngam be andi an je maado na jewnaandu je gonga je hono toda ado jewna je faver mabbe ko adon jewno silama man bo sedda ado wonna ka bo sedda zed a wonnata do heede jotta bo to adarake gi en be en ballata bana shi a en dume nane sendo pat kambe be ndari ballata be jotta bo de be andi da en be do jogi be dina mbotka himbe muhammadun gulam do be ballata be britannique en ha jotta bo be don e be ngoni fu ko ha men do be don himbe muhammadun gulam amma to be buri durgo ha pakistan be wuro mabbe ko dandise mabbe don e do bindi o ngam ha yimbe andayo yimbe ahmadiyya kambe be mbiya ahmadun gulam annabijo dum gurel gotel ni non be do jodi bo be tabbiti do mari ko wadi ngam hefer be do balla be jangina be ko ca bibbe mabbe jaran janginoya ngada dum e ngada dum banni on du woni jotta ko ha misra do
misran jiden do de lum latti latti lesdi julbe heferbe don haton heferbe don do budata juyi her sappo be do aajana be bi'a waato bo be don ngadan sappo her her temerre na juyi her temerre be juyi her temerre be budata amma be don bi'a be sappo her temerre amma den bo to ayi kambe heferbe ma do buran buran jangugo butros butros galli do dum dum nam kefer mo misran banni on do woni be pan mabbe to bibbe mabbe jangi do ha lekolji mawdi ben dillata be kojabe be jabe janga ngam be heferbe be don der julbe e kojabe be jabe jangina be ngada dum ngaha be bura julbe non dum woni o ni on ko dunya jodi non dum jodori do Allah wolwanta en dubi ujinere e temedde nay e chapande nay deftere de do ko de jippik enen bo kanju en vivata ko kanju man huwata Allah don andina en dano be ngai dano be ngai dano be ngai kanju man en gedata kambe man do fa iza laqukum tobe potti be modon galu amanna be bi amin nuddini wa iza khalu ma'a bani jinsihim tobe lutti hakkunde mabbe addu alaykumul anamila min shiddatil gash sebe ngata nyide mabbe to garbe potti be modon a be kolla on min kam min kam ni min nobbe mon min don ni noy tobe perwi kambe be kambe be ngata nyide mabbe bira julbe do no wadi be do duda do ni non kareten en ke en timina be wal bubbi e ngaygulakum wad li dinikum way go on e dina modon gala ta'ala jawmi rawi qul wi be ya muhammad mutu bi ngayzikum ma ye be mone modon satarawna min izzati alislam on gi an teddungal islam wa zulmil kufri on gi an toskare hefebe bo ma ya suukum de ko nyiddoto on wata mutuna bi ngayzikum on ma yan be mone modon falan tudraku shifaa zalika on kebata nyewdo don bolwadum do bima taksuduna de ko nufoton ko on jidi don kebata dum ngam ko be jidi kambe ngi islama tampi kambe bo be dilli do kanjum man do be kebata dum wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun walau karihal mushrikun he ferbe ngani be ngi be hefe be mushkinen ngidi ngani fu Allah wi timinan an nurama yuriduna li yutfi nurallahi bi afwahi be ngidi kambe do wato man yobe nifa an nura Allah be kundu de mabbe inna Allaha alimun andu jawmirawo andu do bi zati sudur be koni del berde fadhalika falizalika ngam kanjum ngam Allah andi ko nder berde bibbe adama do falizalika bayyana li ibadihi mu'minin kanju wangina ni jiyabe mako mu'minin dano yahuda kam dano wayi dano heferbe kam dano be ngoni be julde Allah wangina ni en ma tan dawi alayhi suduru adai din min al kuffari wal munafiqin o holli en da ko woni nder berde konne en dina daga heferbe be nafiqin kambe kam dano be ngoni Allah wi in tamsaskum hasanatun to on kebi bana jalagal on kebi julbe don der beldum do izun teddungal wa nasrun e wallinde wa afiyatun on don der jam wa hayrun e hayru tasuhum dum hallabe dum nyiddobe bandirabe numele lesde kabata ha dunya ro fudum lesde julbe na wala lesde heferbe lesde julbe wala lesde heferbe ngori habata wala pat dum lesde julbe jabe ngadindira hakkunde meden ngadani ngadan julbe cho limtu wala juldo ni ko ha meden afrique don ataw bana centrafrique do dum dum na julbe be mbadi be heferbe na na be don bara julbe ngiabe be don dari darani na en ngibe dum ni on dum woni e dum woni fu banni lesde arab en do wala lesde ndi wona der habre pat kambe ngadi ni man dum woni o dole Allah on wi ata en kanju Allah wi fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihi yaquluna nakhsha an tusibana da'ira fa asallahu an yati bil fathi aw amrin min indi fa yusbihu ala ma asaru fi anfusihim nadim Allah wi ayi yimbe be gala imanaku der imanaku tampudum der julbe de dukka dilla har mabbe dukka be tawle ngada dum to aja mi be ku ngarta banni a andi be do be gida en a a ngam min kapta ngam min hami hisa do no kisrata aw kamo jawdi ala hakisa an be ma jawdi ma warata o tapire kadi o ni on do woni to ajami mo dum be wadi ni o ya lamu mako an ko lamu mako aynata to wadai non sinato mi do wondi be do fu nakhsha an tusibana daira tamasibu hunde jawmira fa asallahu badima jawmira an yati bil fathi la umta aw amrin min indihi walla alla wadda yangada daga her mum non fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadibin ngarta yo kambe de ko be ngori mabbe miccito be tawayo ko be ngadi do fu wala ko dum nafribe kala yimbe wallube be do fu hande kam do ake be patbe do ake be nali woni do akina mubarak woni do akina fu do akina ni on do woni
en bolwo kujeji de di andude labdum tan Allah subhanahu wa ta'ala kanjum jawmirawo in tamsaskum hasanatun tu on kebi boddum izzatun teddugal wa nasrun e wallinde wa afiyatun e jamu wa khairun e khairu tasuhum nyedobe wa in tusibhum sayi'atun tukalludum hebi on min idalatil adu jotta kam konne en gari jaadake on lima bay lima bayyana Allah ta'ala shiddata adawati ngam oh nam ndekam lamma bayyana ta'ala wa kande jawmira wangini shiddata adawatihim wato hallugo kon konnagu mabbe wa sharaha ma hum alayhi Allah wanginani ndako be ngoni do mudu min sifatil habisa igo e hisse wato sifaji latidi choppi amara ibadahu almu'minin bisabri Allah umri en mu'minin Allah wi munye ni on dede no woni munye waluzumi taqwa lisme do kulol kule Allah wa annahum idha aqamu bidhalika kambe man to be jodake do bolwadum do falan yadurruhum kaydu a'da'ihim shay'a to on jodake on jogi dina ko wato fewje konne en koko torato fa inna allaha muhidun bihim jawmirawo do filitibe wa bi amalihim e kude mabbe wa bi makaidihim e pewje mabbe allati yukidunahum fiikum fiha ko be pewjata on herbu wa qad wa'adakum indal qiyami bitaqwa Allah ina nake on to on darake on kuri Allah annahum la yadurrunakum shay'a koko be torrataw fala tashukku fi husuli zalika ta cheke her hebgo bolwaru ndo on keban onon ben jaloto bismillah wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maq'ida lilqital والله سميع عليم إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين jawmirawo subhanahu wa ta'ala bandiraɓe o wolwani en ndano heferɓe woni da deydey no yahude en ngayi ndanoɓe goni ndanoɓe goni nane kam ko ɗum wullanta fuu ɗum jokkirgol ngol hunduko jotta kam ɗum sottigo jokkirgol ngol hunduko ɗum warti jokkirgol ngol habre jotta kam nane kam ɗum holli en ndano heferɓe goni ɓawo ɗon Allah warayi ɗo wolwana en haala ɗume daga keña ɓe hecci keñan ka fuu deydey no yahude en goni dano ɓe goni be meɗen aya dillango capanɗe jeego yesso ɗo en tammi janngugo ka pat haala konu ɗume haala kono uhdu amma Allah nde wari wolugo ɗum oɗo wolana ɓe o artina o hollitiɓe konu badar on temeɗɗe tato
on gari on jalake yimbe ujinere be ballal Allah on gala balmi balmon delem kon mere jogidon on mu'minin on bo on temere tato heferbe bo be don be ujinere be don mari balmi bo cembiddi amma Allah hokki on jalaga da do bo de on ukkini on bini da heferbe man jalake on kunu udu Allah do felabe aya dillan ko chapande jeego Allah wolwani ha der sura woldo pat do hala kono udu Allah wolanta amma de ha wolo hala man do arti wolani be hala kono badal nda mo yere de o moddi do mabbe o nda bo nda nda de tenu dum wadhalika yawm uhud do do nyande kono uhud kharaja bil muslimina annabi jo wurti be julbe hina wasala al mushrikuuna wa kanide hefer be jotti bi jam'ihim be mobre mabbe ila qarib min uhud be badi nokure uhud fanazzalahum sallallahu alayhi wa sallam manazilahum annabi jo darni mu'minina nokure mabbe amma nyande man julbe ngadan ujinere amma hefer be ujine tati ujine tati ngam nyande man fu hefer be buran noy julbe amma ngam man fu mere ngam habre don de fuddi da julbe jali ngam be luti annabi jo do won wadi yo noy be fashalni be kebay men jali annabi jo wibe ndare ta ciotte be ciotti sottugo mabbe do woni sababu noy sababu jalego hala lutugo annabi jo kadi do on woni do man amma sinanum fuddam hamre julbe jali da annabi jo fanazzalahum manazilahum annabi jo jippini be darni be nokure mabbe warattabahum fi maqaidihim o darni be babal wa nazzamahum nizaman ajiban darni be wadi nizam kam jotti do haje hoci sapanje do fido be o be dan dare do hosere do ko on gi sondu wari hoci min ko dum hebi min tan jippe tan kadi de be gi annabi jo jali be mu'minene su be jippi jippa go do on woni sababu man woni hala to be darino de dey tartib mako wadi do be jalake timmi bana be put be jali do be jalake man hala man fu timmi deede nizam mako wadi do yadullu ala kamali ra'ihi do timmitu go rayu mako wa bara'ati kamilan wa bara'atihi alkamila kanko do bawdo fi fununu siyasati alhurub wal huruf waawi noy hala siyasa no jorto be yimbe anda dani e hala abrebo organize go habrebo annabi jomen waawi kama kana kamilan fi kulli maqamat o latti kanko timmitido ha e annabi jomen muhammad darifu sallallahu alaihi wasallam atawa non man wallahu sami'un alim jawmirawi o nanowo o andudo bo la yafa ali shay'un min umurikum wala ko kusudani mo her yakiji mo jawmirawo do lornana en da ko sali har konu maji hakku no uhut ithamma ta'ifatan minkum de gebe didi nufi der modon antafshala kajjamanno de kultura kambe woni banu salama wa banu haritha e banu haritha en andi yimbe ujinere do de be ngari konu uhudu be jippi tab Ubay ibn Salul kanyum ka nane ma nafikijo don be yimbe mako ko wadi bo nafikare mako o wani annabi jo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam be don prepare no habe lamam yimbe Madina o prepare lamu mako be do tasko der wakati lamu mako man be do prepare annabi jo yotti annabi jo yotti be gurti araka mako be kucitani annabi jo be gurti araka mako haforo do man latti konnagu kanko o do wadi annabi jo wari japti mo lamu do wadi yiden o do honni annabi jo yimbe mako dede wonnobe lesma ko do ko moy do yelo odo to o lamake o wadan dum sarki pawa o wadan dum o sarki fada o wadan dum ni noyi kaza odo ni nay nandi na wodi ko moy to hebi do na wodi badibe mudum a andi wayne ka to hebi an bo a hebi kambe man do pat groupe yel man do gel lutti kangel kambe mako gel majjidi be mako banni man be do ngi annabi ju jabti be dume jabti be lam ni on do kanju ko wadi bo be ardini be ngam aus be hasrat ko de habre de wodi abre fere wadi timmi be bi onen kam probleme meden do jotta ka en bo se kap din gade lamdo meden kebando wato hauta yakeji meden be do tumaju annabi jo wari be fadbe nastidina de be nastidina be handa be kebi ko burata ko yali be ala lamu non be gurta kika nane makko wadi be dabitirta lamu non gam hakkunde mabbe be kautai jotta be kebi be kauti dina hauti de kanjum jawmirawo wi wadkuru ni'matallahi alaykum ciftore ne'ma alla do modon iz kuntum aadaan de ullati on konne en no fa alla fa bayna qulubikum jawmirawo mobi hakkunde berde modon fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana on garti on be ne'ma alla do on derrabe to silama be man alla hawriri be hado banu harisa be banu salama kambe fu be ngidiabe tokkano be do man be ngurto nyande wan do yimbe usinere do temere tato kam fu ubay ibn salul loro dakke be mabbe dume bo hujja mako nane kanko lo annabi jo wino yo be jodo ha madina to be do man gari do be kaba noy
be mabbe har don man sahabo en bi annabiju sallallahu alaihi wasallam kai ni kana holli bana en kuli en gurto yasi ubay ibn salul bo do dorayu maji har do man do annabijo wi to de ni bi do gurtode be gurti wurta go mabbe ni do yi o darini alama naqtulu abna'ana wa anfusana do dum embareten bikkol mayden be ko e meden lore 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 kanko be yimbe mako be ngari be temerta to kam fu be gurti de be dilli banu salama be banu harisa bo kanim bo gidi noy to kana go mo kam amma Allah tabitini be kambe kam be tabiti er konuma lakin tawallahumul bari jawmirawo kanyum hedni be wallisi be bilut fihi be endam wori ayati e gayna kamudum wa tawfiqi e ponde kimudum wa ala llahi falyatawakkalul mu'minun do Allah on mu'mini en ngakalnoto fa innahum idha tawakkalu alayhi to be ngakalnake do jawmirawo kafahum wa aanahum jawmirawo wallande wa asamahum min wuqu'i ma yadurhum Allah reena be kala ko torata be fu ko ndey to en ngakalnake do jawmirawo Allah reena en fi dinihim wa dunyahum e dunya mabbe wato e dina mabbe to wa fi hadhihi al-aya wa nahbiha her aya kado e nandi ko nandi e maka wujubu tawakkul wajibago en ngakalno do jawmirawo wa annahu ala hasabi imani al-abdi ko woni fi do deydey fodde imanako maccudo yakunu tawakkaluhu banni on wakannago mako latoto ko moy de imanako mako non bo wakata confiance mako ha Allah wa tawakkulu ko yete wakannago bo huwa itimadul abdi ala rabbih tugago maccudo do jawmu in kam do Allah mi tugi wala ko mi hulata ko dume ngara sababuji tan amma lutum kam a hokka Allah amma bandiraɓe se ngaren asbab kam sababu kam se ngaren ayan kono bila balmina se coda balmi se keɓa joɓari amma jaralago kam ha Allah Allah on wallete jaloɗa ni kala ngal kuwata fo asbab kam se ngaɗa o goɗɗo nin noon an kam a nastayi kombe al aɗa koca non cakkina hoore ma nder ndiyam mbiya taytoɗa no waɗata ngara kombe al dara ngal ngal woɗi jogoɗa sawru ma je awɗugaɗo aɗon andi woɗi an bo jaha ɗikkitoɗa ɗum taw ngara nasta ngakkalnoɗa dow Allah Allah taytine kadi ni on de deno ɗum woni sey goɗɗo waɗa asbab kam o to a yiɗi ko ɗume sey goɗɗo waɗa asbab goɗɗo on ɗaɓɓitiran ɗo hunde bila sabab kam o kam ginnaɗo Allah on tongiri kala hunde fu ɓe sabab no waɗi aɓa gayi debbo ni noon a yiɗi bo daña ɓinguel na a ginnaɗo a yahay luumo a filayi a remayi suyan a yiɗiska a ginnaɗo no waɗi a yiɗi risque so aɗa jooɗi ni Allah m hokkam Allah hokka Allah hokka Allah to asama tomna lesdi nawo Allah asama tomna ceede na walla lesdi funna ceede sey gurtoɗa ɓawo to a torake ɗo a ya waɗa asbab ni on woni amma mo hokkete réussite ha mojo ha jongo jawmirawo subhanahu wa taala ni on de deno ɗum woni ɗo on woni wa huwa al itimadul abdi kanjum woni tugago maccuɗo ala rabbihi dow jamu fi husuli manafi e reɓugo nafuda mako wo daf il madar e duñugo torra falamma dhakara halahum wa kande Allah wolwani yaake mabɓe fi uhudin her kono uhudu woma jara alayhim eko doggi dow mabɓe min musibatin e masibo heɓi ɓe adhala fiha tadkirihim binasrihi Allah nastini ɗum siftonoraɓe ballal mako walli ɓe kono noyi kono badar nda komi waɗani on wa ni'matihi alayhim e ne'ma mako on hemini dow mabɓe yawma badr ñande badar liyakunu shakirina li rabbihim gam ɓe guetta jawmirawo mabɓe wali yuhaffifa hadha gam dalila wato jalagal Allah hokkiɓe ɗo wato ɓe man ɓe ñifra hande gam hefere ɓe jalake ɓe kono uhud ni man dede noon amma ayiɓe man fuɗɗo lorto dow ɓe hen bandiraɓe dow mabɓe kamɓe gaɗi faqala jawmirawo wi walagad nasarakum llahu bi badrin hakika jawmirawo walli on ɓe ñande badar wa antum adilla ñande man ɗo on toskitiɓe wala no poɗɗon on temere tato tan pi adadi cum her limgal moɗon wa udadi cum e taskara moɗon balmi on ngala fakanu salatu mi'a ɓe temere tato wa bibata asara e sappo e gelle fi gillati zahrin ɓe ngala bo ba anteji warasati silah wato man yo balmi mabɓe bo ɗelem ɗimere ɓe ngala balmi cembiɗɗi wa a'da'uhum yunahizuna alf konne en mabɓe bo ɓadato ujunere fi kamalil idda wa silah kamɓe ɗum mari taskara boɗɗo ɓeɗon mari bo balmi allahi fattaqullaha kule allah la'allakum tashkuruna ɓadima on gettuma allah alladhi an'ama alaykum bi nasrihi jawmirawo on balluɗo on ɓe ballal jawmirawo on guetta jawmirawo wato man ko jawmirawo walli on ɓe o allah nemiɗiɗe dow moɗon ɓe ballal makko id taqulu wakkati nde mbiyannoɗa mubashiran aɗo seyna mumin en lil muminin musniyan musbitan
li jananihim ado tabitina wato berde mabbe bi abe yo annabi jodo wi amuminen ala yafiyakum he atawon an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al malaika he atatu tomira walli on yibe ujine tati malaiken na to alla walli on do man he atawon na jomirawo wi bala non fi woni in tasbiru to on muni wata tagu on kuli alla wayatukum min fawrihim hadha du warana on der jawal mabbe do man min himlatihim hadha der jahangal modon galdo bi hadha al wajh be do man do yumdikum rabbukum jawmirawo mon do besdira on bi 5000 min al malaika be ujine jowo malaiken min al musawmin wato ibgo e malaiken marbe alamaji pucci mabbe buli wato be do kabbi metaleji man don ha bawo noy bawo be sakkini dum gal sakabal be mabbe muallimina alamati shaytan be don gadi alamaji mabbe do himbe maskoram men amma wakhtalafa an-nas imam sadiwi himbe luri modi be luri hal kana al-imdad hasilun fihi min al-malaika mubasharatan lil-kitab kadi alla yirbi malaika en do kam be gari non be kabina walla be gar non amma habre kam mumini on kabide kama qala hu ba'abuhum bana yugama bi malaikan be kabbe aw anna dhalika tuthbitu min allahi tasbitun min allahi li ibadihi almu'minin walla alla wadibe banido ngam tabitin go mu'minin wa ilqa'ir rubi fi qulubi almushrikin alla wadibe ngam be kunnam heferbe kama qala hu kathirun min almufassirin bana duddum der fasirobe bibe ko gol golbo be gari do be do gi dud ko mabbe non su kultori ngam wakkati hiddo ko be kaba alla famdini mu'minin wato alla duddini mu'minin ha gita heferbe famdini heferbe wa gita mu'minin ngam ha wada noy mo wara dum hauta heferbe ma kultora mu'minin bo keba berde mu tabita ni on du way ndambe be dum bagi amma ngiabe bana noy bana ni ngam na berde tabita na tabita to ndani on jomirawo wadi alla wadi do ngam o deetina berde mabbe faage kulol كما قاله كثير من المفسرين ويدل على عليهم قوله وما جعله الله ولا كل وارد من دو الا بشرى لكم سنغم الله سينا ولتطمئن قلوبكم به غم الله ديتين ربر امورم بماد اما وما النصر الا من عند الله العزيز الحكيم واللي دكم نالي دك اند وني فو دغ جومي راول امي غم ملائكه انن كم كاتا غم من غرا جالنا غم دوغ مون بو ورتا اون جالو غم بالي مون بو ورتا اون جالو wallinde kam sai Allah to Allah wadi on jalo on wade on jalto o wallinde kam herma ko on o ni wa fi hadha hado do dum holli en anna al asbaba andu sababu kam la ya'tamidu alayha al abdu machuro tatugo do dume do sababu atugo kam do mojo do Allah bandirabe anyi abutigruma amo ina bodum awada pareje bodde awadda gardi a joina amma tatugo do suduma nga anyi bi bodum tatuga ngam parewala bodum tatuga gardo gardi wi Allah on aynante amma an ka awadi sababu de ko bawata nyib gomo ina do tata be pusa dum do bawde maada kanjum bawda parewal woda do bawde ma waddugo gardi do bawde ma don kadda amma mo aynante Allah ni be gar ni woni do woni tawakkul o ni on gadi Allah wi wallinde kam no de ummori fu daga Allah Allah on en ballo ni on de no woni wa fi hadha anna sababa la ya'tamidu alayhi al-abd sababu kam machuru tugata ko yermu bal ya'tamidu ala Allah utugo do jamirawo wa innamal asbab wa tawfir andu sababu e hebbin go sababuji do fiha dumani nasulul qulub kanjum do wada berde go bibbe adama deita wa sabatu kullun ala al-khair ngam ko moy fuwe ba tabita do dume do khair tan allawi li yaqta adarafan ngam dingam jamirawi o ta'a sebatto min alladhina kafaru ibgaen kufrube aw yakbitahum koma alla wato man yo natina be wartira be hunde mere fayanqalibu be pirlito be garta khaibina be rusbibe ay nasarallahu li ibadihi almu'minin jawmira walli jiyabe mako mu'minin la ya'du an yakuna qad'an li tarafil min alkafirin wato nasarallahi kadakam li ibadihi almu'minin wato ballal jawmira walli mu'minin do la ya'du dum salta ko an yakuna dai kad anum tawgo se batto heferbe wa an yanqalibu bi ngayzihim gambe kuuta be tikere mabbe o mone mabbe be kebata ko be mari haaje lam yanalu khaira be kebata khairu
kama arja'ahum yawma handak bana jomiraw wato lorni be nyande kono handak be mobotir be biya be ngara be kippo madina wala ko be kebi kebi bada ma kanu gat oto ala hardin qadirin wakati de be ngari no do ataw be ngari ala hardin qadirin do be ngodi bawde be dun darato be ngari kambe bawde kippo madina be ngada ko be ngidi arja'ahumullahu bi ghaizihim kha'ibin jomiraw lorni be mone mabbe be rusbi be jangado so ndam na ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون لما أصيب صلى الله عليه وسلم يوم أحد ينده النبي جل وعلا هبي من ينده كون أحد wa kusirar rubaiyatuhu dum yewi nyendere mako musinerde mako wa shujja fi ra'sihi dum elimo ha hore sha'ala yaqul annabi latti o do wi'a kayfa yuflihul qaum no yimbe on be tinorto sajju wa chanabihim wato de eli yeso annabi jo mabbe yimbe on be eli annabi jo mabbe do no be tinorto wa kasaru rubaiyatuhu wato be ngewi bo musinirde mako fa anzala Allahu ta'ala hadhihi al-aya alla jippini aya karo laysa laka min al-amri shay'un an ka walakum arda harmaji ya muhammad kanda ka hajungam tumiri mi handi tobe tumiri mi yafobe do ka na halama ni nde annabi jo wi banni fa anzala Allahu hadhihi al-aya jawmira jippini aya ka wa bayyana anna al-amra kullahu lillah alla andini fika fukan ko on mari wa anna ar-rasula laysa lahu min al-amri shay annabi jo kawala ko ko mari hermaji to alla yidi yafobe li annahu abdun min abidillah kankoro annabi jo muhammadu ummatun der machude alla wal jami' tahta ubudiyati rabbihim be pat bo les njiyangu jawmirawo mabbe mudabbarun la mudabbirun kambe do be dawranabe na kambe na be dawrobe be dawranabe na be dawrobe ko moy daga annabi juman ha be do man fu be dawranabe na kambe ben be dawrobe alla on woni dawrowo wa haula'i alladhina da'awta alayhim be do do be addo ido mabbe na annabi joyi no be tinorto be tinata ko ngam be ngewi nyindere mako o annabi jo alla be pusi hore mako bo be do men do ida do mudum ayyuhar rasulu annelado istab attafalahum an adaini awibe tinatako wa hidayatuhum e handita go mabbe insha Allah taba alaihim to Allah yidi yafobe wa faqahum lidukhuli fil islam o fonda be bobe nasta islama wa qad faal hakika jawmira wadi heferbe bawro Allah mabbe tay makkara heferbe man burnal mabbe fon nasta dinana nasti wa Allah wi modo kam naha amara ya muhammad do kam min to mi yidi mi yafobe mi handitobe to mi yidi bo mi yangitabe fa inna akthara ulaika andu burnal mabbe hadahumullahu allah handisibe fa aslamu be chilmi wa insha allah to allah yidino bo adzabhum yagitanbe fa innahum zalimuna be tonyibe mustahiquna li uqubati llahi wa adhabi bedo kenani yanga be jawmirawo naam agar walillahi ma fis samawati wa ma fil ard يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم جومراو دويا ولله ما في السماوات وما في الارض جومراو مري كونير اسوان بيليس ديفو يغفر لمن يشاء ويعفو من يريد ويؤذب من يشاء وينغتا مو او مري حاجه ينغتا والله غفور رحيم يخبر تعالى الله اننا هاردو انه متصرف في العلم في العالم الاولي والسفل جومي راو كانكو اون فريتيتو هير تاغدي غوندي هاليس دو بي غوندي دوفو الله اون مري دو وانه يتوب على من يشاء ودو جابا توب او يافو مو يدي فيغفر له او يافو اون ويخذل من يشاء فيؤذبه ودو دجام او يدي او ينغتا دو mo muyi yangitir godu o yangital wallahu ghafurur rahim jawmirawo jafo o kinno wa min sifatihi lazimati don der sifaji alla lismidi
كمال المغفرة والرحمة تمد الغيافو يماكو إهنوي ووجود مختبئاتهما في الخلق والأمر دي دي ودين دي بو دي دي كوانا سلوم هر تقدي في يكفر للتائبين أي أي بيرو من دي نس سلاما ويعفي بنا ني أندو وني ويكفر للتائبين ولو يعفو توبي وي كو موي تو توبي ويعفو ويرحم من قام بالأسباب الموجبة للرحمة ولو يعفو كو موي ودي سبب وجد دي كواجبا تدوم واتو وحنو كو نس سلاما واتو من يو ومؤمن كود ماكو وطوان جومراو جافو ما قد سلف بيدكو وهوينو أرتكو أرتكو قال الله تعالى جومراو بي وعدي الله دواني الله والرسول إن لا دو الله لعلكم ترحمون بديما أنتين نوما كو مو يتو يدي الله يافورم ودوانو الله ودوانو نلا دو ني أنت دينون درابي نوي إن زنغ آيا جرونا نوي جيتون نوان كم بدن باتي من سبان فتكم جتابو من نوي جيتو نجاكا هذا نوغاس جيتو يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفا واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين بندرابه جملة كارو كواري كفئي نون جومي راو أولواني نين حالة تود أولواني ندايا كي جهود نين واري أولواني إن كونو حالة كونو أودو ودي كي تاجي دو واري أنستيني ودو كامنون كي تاجي ودي أنستيني هردون ما جملو ويوني إن بو دو إن جهانوي إن تينو إن دابتا الجنة دي باوت إميلي ني دي نووني تقدم في مقدمة هذا التفسير إن أرتي إن جنجي هر أرن تفسير له أن الأبد عنده مشرورم ينبغي له مراعاة الأوامر والنواهي دولة مشرور الله كفو هكيلنا أمروجي الله إكرادي مو كو الله أمري ما إن دارو إن كوا كو الله هديبو إن كتو في نفسه وغيره هر خوار ما بيتنا ما رفو يا آدم بلا الله جومي راوي كو أنفسكم وأهليكم نارا دينه كو إمورون إفاميجي مون فو أن خوار ما عين خوار ما wodi ko woni ha entourage ma bo a habda kambe bo a wallita be a umra be kuwe bo de acce kallude wa anna allah ta'ala idha amara bi amrin allah to umri en umrore wajaba alayhi awwalan an ya'rifa haddahu to allah umri hundero
dole en anda hunde man wama huwa alladhi amara bihi edume alla man dume o umri do gam alla umrata hunde mere kala o umri fu to hunde umri de do de do mari bote imma dum nafete ha dina mala wala dum nafete dume noy ha dunya mala liyatamakkana bidhalika min imtithali ngam o heba be majum do wato man o heba o jogo umrore jawmirawo man ngam ko wadi alla wi inna ma yakhsha allah min ibadihi alulama andu duram be wato hulku alla her yimbe ma ko kam buran be andugo mo ngam ta adu dabita andal ha dina do sengi ayo no yakkinare ma bo noy do besto ha warta jotta kam a wona do yakin ngam nane kam to awala adu do seko to tum adun nana wazuji adu jori adu nanano sengi imana kuma da man noy do yaha do evolia han jotta do jotta kam yakin a andi to ayibe wadi kam hama amma dina ka wala seko hermu ni on de deno dugoni kala hunde de alla umri ka fu kamaren fam gonde dume alla man dume o umri noy dume noy dume se ata wayobira a tabita fa iza arafa zalika to bi adama andi banni do ijtahada o tiddinto wasta'ana billahi ala al-imtisal wala bitran alla wallinde hokkamo wato wallinde hawo baw tabita be maju fi nafsihi her khore mako ngairi etana mako bi hasabi qudratihi wa imkanihi be fodde bawde mako edede ko ay wa kazalika iza naha nunnun to alla hadi an amri fago e fibo arama arafa hadda wa yahu wadabika yo ndano du wayi wama yadkhulu fi ekonastahir maju wama la yadkhulu fihi ekonastahir maju summa ijtahada bawro tidino wasta'ana bi rabbihi wala bitra wallinde her jawmiko fi tarkihi atugo hunde ban wa anna hadha yambangi mura'at do handi ko moy hakilana dum fi jawmi'i awamiril ilahiyya wan nawahi her ko alla umri be ko alla hadifu wa hadhihi al-ayati al-karima wa hadhihi al-ayatu al-karima anduk aya karo do kadistamal hakika kamobi ala awamirin do umroje wa hisalin e sifaji min hisalin khairi ibge sifaji di khairu alla umri en de yakeji di khairu amara allahu biha alla umri dum wa hatha ala filiha o solni en bo en kuwanoma wa akhbara jazaa ahliha o andini en to yimbe kuwi bo danjob dimadum wa ala nawahin o andini en kuje godde fere bo kadaade hatta ala tarkiha kanje bo solni en o accende wala alla alhikmata badima hikima ko wadi jawmirawo umri non do hadido bo wallahu alam alla burata andugo sheikh sadiwi fi idhali hadhihi alaya ko wadi o nastini aya ka asna agislati hud hudin nda urula hala kun udu wari o sorkika annahu qad qaddama anna allah ta'ala wa'ada ibadihi almu'minin alla on ko wadi do alla inanake jiyabe mako mu'minin annahum iza sabaru to be munyi wattaqaw be kuli alla nasarahum ala adaihim wallan be do konna en mako non o wiibe haado bo o wi en yo to en jodake en kulimo en daytake kallubi do bo o wallani do wari hawti dum wa hadhara adaahum o toskantu konna en mabbe kama qala fi qawlihi in tasbiru wa tattaqu boyto on munyi on kuli alla la yadurrukum kaiduhum shay'a pewji haade do koko torata thumma qala hoti o wi bala in tasbiru wa tattaqu oyto on munyi on kuli alla wa ya'tukum min fawrikum fi fawrihim hadha du warana on der ko yaawi yaake mabbe do yam yumditkum rabbukum jawmirawo modon do besdaw en jangino dum ha ayaji salide al aya fa ka'anna an-nufusa ishtaqat ila ma'rifati hisalit taqwa barande alla wi bannido nafsuji meden enen bo bibbe adama sei mari haaje andugo dume woni kulol alla man haa keba en kula allati yusalu biha an-nasru wal falah dume kulol majum gol be kebrata be mudum ballal alla do be tinayro ko hebrata sikse be mudum do wasa'adat e gabgol do fa zakara Allahu fi hadhihi al-aya alla walwani ha aya ka do ahammu hisalit taqwa ko burata mawnugo her yakeji kulol alla allati aqama al-abdu biha ku machudo dumoto daro do mudum huwadu fa qiyamuhu bi ghayriha min babi aula wa ahra to goddo on darake o wadi do goddi fere kam kanji ma o burata darago o huwa her mudum wa yadullu ala ma qulna do man do o wi kanko imam sadi o do dum holla ko o wi go kanjum man on alla waddi aya ka do ha holle en munye kule alla ni on dum anna allah dhakara lafza taqwa ngam alla wulwani hala kulul alla ha ayalo fi hadhihi alayati thalatha ayati tatikal kan thalatha marratin
wato marraje bo salasa marratin marraje tati fere do wadi mutlak jofta dum non wa hiya qawluhu uiddal lil muttaqin Allah siryana ke wato man yo hulobe Allah wa marratayn wadi marraje didi bo muqayyadatayn wadi kanyum bo do tongi dum fa qala wi wattaqullah kule Allah ay o tongiri dum kule mojo kule jawmirawo to kam o wi uiddal lil muttaqin siryana ma kulobe Allah na wala ko dum tongora amma do kam dum tongorama kule mojo kule Allah ha do bo o tongiri dum wattaqunnara ndente dum min ndente to ndente yite fa qawluhu ta'ala kongol jawmirawo wi ya ayyuhal ladina amanu ya onon nuddinbe onon nuddinbe kulluma fil qur'an onon nuddinbe kala ko woni her qur'an do fu fi qawlihi ta'ala ya ayyuhal ladina amanu gam ko woni to an nuddini kam kala ko woni har qur'an fu ajabi gam ifalu kaza ha qur'an do ngade kaza watruku kaza ace kaza kanjum tan woni ha qur'an do yadullu ana annal iman dum do holla en andu iman nakodo huwa sababu da'i wal mujibu limtisal dhalika al-amr kibana kodo kanjum foda tabi adama yaha jogito umrore allah ko allah umri fu huwa washina bi dhalika an-nahy imana ko on bo wadata o daito kala ko allah harifu li annal imana gam ko woni imana ko kam huwa tasdiqul kamil kanjum woni gondin go timmidido bima yajibu tasdiqu bihi goddo gondina ko hunde on wajibi goddo gondina de al mustazlimu li amali lil a'malil jawari gam to anudini man do dum do lismine terde ma bo kuwa nde ajabi kam berde ma to jabi terde ma bo kuwa fanahahum anil akli riba allah hadibe tata dum nyama riba ujeje azyoro atafan mudafa wa to chowi chowi wa zalika huwa ma atadahu ahlul jahiliya kanjum yime jahiliya do man be tuugi gam ko wadi gam goddo on to obillama kam o wari o titake ma wallinde o yidi a hokkamo a wi'amo bo se o hokke riba to nyande rendez-vous wadi o wari cede man de kebayi ka fayin abesda riba man do mako enen bo allah waddi en ha dunya do en ballotra na en torrotra kanjum hallini riba kaɗum waɗa wa dhalika huwa ma atadahu ahlul jahiliya banni jahiliya zaman yeso silama wala yubali bi awamir shar'iyya yimɓe man ɓe paltake umroje sharia min annahu idha halla daynu ala almu'sir to ni wakkati ñamande maɓɓe rendez-vous man yottake do goɗɗo on cadraɗo walam yahsul minhu shay'un on bo o heɓay dade de ko o yobra ñamande man galu lahu ɓe mbiyamo imma an takdi ma alayka walla ma a yoɓa dede komin tokkete min a dayni ibgo ñamande wa imma an tazidu fil mudda walla bo mi ɓesdane dele wa tazidu ma fi zimmatika a ɓesda ko woni dow maɗa ñamande asiyo fa yubdarru lfaqir talakajo o goo ɓille ɗaw nasti nder ɓilla gam jotta ɗo haw haɓa o yoɓa be dede ko naruɗon o waway nden fayino o wari mbiyamo yo mi ɓesdanima dele ñamande bo mi ɓesdi mo waway yoggo boor temere on yata yoɓa boor temere ɓe sappona na yeso ɗum waɗi to meti bo fayin warta beno gas to meti ha warta ɗo hawi warta ɗum warta million ji ni on dede no woni fa yastadfiu garimu ɗum duña goɗɗo tokkotoɗo wa yastalzimu zalika ɗo man ɗo ɗum lisminamo iktimalaman lirahati lhadira ngam waɗayo deydeyi wato man yo fofturu nde goɗɗo man mari ɗo warta wala fa yasdadu bi zalika ma fi zimmatihi adafun mudafa warta dottatam ñamande wonde dow mako go warta ɗum warta cowi cowi min gayri nafi'in wal wamtifa ibgo e tana nafuda wala ko nafitortoɓe majum ko nde ñamande ɗo dilla yeeso fa fi qawlihi adafan mudafa cowi cowi ɗo tambihun ala shiddati shana'ati bi kathratihi satugo ñiddugo man be ɗuɗugo ñamande man ko ɗuɗata ɗo goɗɗo man wa tambihun li hikmati tahrimihi allah ɗo andina en ko waɗi o harmini ɗum bo gam ɗum torrugo talaka en wa anna tahrima riba andu harmingo riba ɗo hikmatuhu anna llaha mana minhu allah haɗi ɗum sam lima fihi min adulm gam toñangue ɗon harmaju wa dhalika anna llaha aujaba al inzalu al mu'sir allah kam ko wajibini to goɗɗo ɓeɗo tokko ɗum ɓe muñana ɗum wa baqa ma fi zimmatihi min gayri ziyada e ɗum luttugo bo ko woni dow goɗɗo man ɗo ka ɓesde goɗɗo on 5000 o hooci to o heɓay 5000 man woni dow mako wala ko wigoyo ɓesde kam
fa inna ilzamahu bima fawqa zalika andu wi ko mo o yoba kubura sadum do zulmun dum tonyange mudafun dum hunde on sawgo tonyange do sowa nyamade do mako fa ya ta'ayyanu ala almu'minil muttaqi tarku don ayyino do mu'mini jo kula allah kam waccharum wa adama qurbanihi tata ubadum li anna tarkahu min mujibit taqwa accugodum do der kulal allah dum woni wal falahi itinai mutawaffiq ala taqwa do kulal allah fali hadha qal wattaqullaha la'allakum tuflihun kule allah daga wattino wattaqun nara bente yite allati uddal lil kafirin sirena nge heferbe munye bitarki ma yujibu dukhulaha acce kala ko wajibinta goddo nasta yite fu gedde man do wari jali ha berde mabbe mabbi dum ko be jarna goddo done do amma den bo kambe to be nangi be ko be bo tambaram tambaram en an nombara no da do jela Allah bal rana ala kulubihim ma kanu yaksibun jala ker berde mabbe ngam to goddo wadi geddal do to del baleyel wadata ha to o tubi ngel bile to o meti fayin ga burta yajugo en andi tal gazire du to nangi do na wada sedda to jarale de timma to ameti fayin ga baya ga burata de nane go ayara timma gado yaha ni babbe man do jaha mawnugo ni on tar gazire wadata e do boni ha du wada dum mabba berde fu himbe fere do sengi ayo wato be ngada geddal do kambe ngiya kanyum dum munde noy mere ha mabbe bal to ado wala ado wiya accuma sengi ama ujumma ke kanko o dilli berde man do pande do mabbi wala hayru ha berde goddo man ni on du woni bal hiya hisalul kufri dum sifaji dal kafira ko alladhi a'adda Allah lin nar li ahliha ko jawmira usriyani yimbe mu yite fatarkul ma'asi accugo gedde do yunji minan nar hisnan yite wayugi min sukhdil jabbar dum do hisna bo tikere wato jawmira wa af'alul khairi wat ta'a kude hayru be do ware do tujibu ribar rabban ribar rahman wato man yo to a huwi de ko wato kude hayru kanyum bo do wada wato jawmira yerde waduhulul jinan goddo nasta aljannaji wa husulir rahma e hebugo wato man yo hinna e jawmira wali hadha qal kanjum jawmira wi wali ullah do wane jawmira war rasul e nalado bi fi'lil awamiri be hugo umroje jawmira wamtisali ha e jogita godi wasna bin nawahi e daita go kadari allah la allakum turhamuna badima on kemma on kinne fada'atan lillahi wada'atan li rasulihi ngada dum ngam do wanago allah e do wanago nelado mudum o nayo ndekam fada'atullahi do wanago allah wada'atu rasulihi e do wanago nelado mako do min asbabi husulir rahma don der sababu goddo heba endam allah hinnay allah kama qala ta'ala bana jawmirawo wi wa rahmati hinnay am wasi'at kulli shay fechake kala hunde fu fasa'aktubuha mi tammi windugo hinnay am do lilladhina yattaquna fago e ben hulobe allah wayu utuna zakata be gokka zakal aya thumma amarahum ta'ala hoti jawmirawo umribe bil musara'ati ila al maghfira yimbe jawana yafu e allah wa idraki jannati e hewtago andil jannaji mako allati ha arduha samawati wal ard jajir ka al janna al janna allah do wato yaju hulobe allah fahum ahluha kambe ben woni yimbe al janna man wa a'malu taqwa hiya musilatun ilaiha hulgo allah bo kanjum wadata bi adama sona yaha al janna man ababa kimin wadi ba ha to ثم وصف المتقين واعمالهم هوت جاميراو سيفي هولوبي الله يكودي مابي فقال وي الذين ينفقون في السراء والضراء ان يامنام بي جاولي مابي دير هويندي اي ساديرما وكاتي بي دون دير هويندي ما بي غوكا ديدي ندي بي هويرابي بي غوكا ديدي ماردي مابي اي تو بي دون دير ساديرما بو بي غوكا ديدي نوي ديدي ماردي مابي غودو ناغو دو امين ولا كانيم يوكاتا ندي كومردا بو اوكاتا mo hokkay e goddo on bo mo hokkay goddo petel o kata goddo pamaru ngam bi adama wala ko heata allah onon ke o ko nde to ayidi ha ngokka goddo a tawi ha ngokka mo borol ayi ha nafsuma ngol famdi ustu hokkumo temerewol ngam na an woni keno o allah amma an kam ko be mi ngokka tan ni on de deno du woni ngam keno o kam jawmirawo hunde to nde no de famdiri fu to nde mari barkani barkate fete non bi mi en na duggo to duggo no kam
mi kokure en example mi mi dur gono kam nagge kam gotel danyata rawandu be gaduru bo sappo jeego tati ni danyata amma en gi ay tokke gaduji en gi ay tokke bo tokke badi amma nay kam dunya fu kanji nyamata ha jotta bodi do lutti barka to Allah wadi barka har hunde buran na durgo barka on en mari haje o nda atarto yawnde do fu atawata tokke rara dawadi ayyata bo ko nyaw ko sinato sinato noy mota tapirum ayyata ko nda mbadum man manda e wali o be don danya sappo do danya noy noy fu yo andani on du woni en toro Allah barka o ni on du woni ay kambe do nyamnan wakati to be don mari ma kambe do noy wato man yobe gokkan e wakati der be gala bo be kochan der ko be der man be metina fi usrihim wa yusrihim her koyende mabbe be sadir mabbe fu in aisaru aktharu minan nafaqa to Allah hoynani be mabbitani be duddina hokkugo wa in usiru to be charrawo lam yahtaqiru minal ma'ruf shay'a be dawata fago e wodende man ko dume be gokkan de ko be mbawi walaw kala ku pamarum banni be gokkan wal kadhimin al ghaiz suudo be mone goddo wade hunde ayaforu ay iza hasala lahum min ghairihim adhiya to tana mabbe to torribe wadi be kalludum tuji bu ghaizu hum deede ko wadata dume wato deede ko wajibinta wato wadi hunde her mabbe tuji bu ghaiz tuji bu hunde man do de do wajibina ghaizahum wato kambe man do berde mabbe wato metta wahum wa huwa imtila'u qulubihim min al khalaq berde bi adama hewa fago e metta beram al mujibu lil intiqam bil qawli wal fi'l ku wajibinta goddo on o jummo o yangita goddo imma be wolde o wolwa wala bo o jummo o azisa be sembe o tappa goddo wala wada dume wato o wi'a o yangitan goddo man do ha ula inda be do do la ya'maluna bi muktaba liba'il bashariyya to be ngari do be kutinirta de deno be kagora bi adama konde to awada ma hunde nawde berde metan amma be non fu kambe be marako e mabbe bal yakzimuna ma fi qulubihim min al-ghais be kocha ko woni der berde mabbe do kanyum man do be ciuda dum be jiyanum wayasbiruna ala muqabalati sayyi ilayhim be munya do goddo on mo wadi be kallurum do wal afina anin nas be jafo yimbe yadkhulu fil afwi anin nas do do dum do nastande yafa go yimbe al afu an kulli ma nam kulli man asaa ilayka o yafa go wato kala mo nyidini do mara kanjum al afu an kulli man asaa ilayka ko moy yafi ma fu ko moy wadi ma hunde halnude fu jafoda accal nam bi kawlin be on man torima be kongol aw bi filin wal afu ablan min al kasmi yafa go do buran do modugo o kambe ngadi mo hunde berde ma ko do metti amma wala ko wari goddo man o bo accu berde ma ko metti go yafi goddo man yafa go do na buran na to wodde fere ngam li anna al afu kuni yafu e kam tarkul muahaza so inde nangugo goddo man ma as-samahati anil musi ayafo goddo on noy nyiddido do mado wa hadha inna ma yakunu min tahalli bil akhlaqil jamila do do seto goddo sudorake sudorake be hunde do sudawle sambelir goddo on o mo'ina hore mako be dume fulfulde man warti wala kanju wankati fere do seto ni non sudo sudawle o suda hore mako be hunde do wa takhalli anil akhlaqir razila wa to daito kala gikuji kaludi fu wa mimman tajara ma na'am wa mimman tajara ma Allah e on mo wadi filum hawtade e jawmirawo bi mana goddo on wadi hunde o yafi nde goddo wadi mo hunde o yafi wa afa an ibadillahi bi mana o rewi Allah kaju woni wa man tajara ma Allah a wadi kude bodde hawtade e jawmirawo na do kana bana filum ngada ko atawata lahira wa afa an ibadillah o yafi bo jeyabe Allah rahmatan bihim gam enda gobe wa ihsanan ilayhim moddu godo mabbe wa karamatan li husuli sharri naw deka wa karahatan li husuli sharri ilayhim ngaw way go tata kallum hebabe wal ya'fu Allahu anhu kanko bo Allah yafotuma wa yakunu ajruha ala rabbih karim na jazaa'u min jinsil amal de ayafihi an bo Allah yafima wa yakunu ajruhu latto barjari mako ala rabbihil karim o heban her barjari mako barjari wato dundi la ala abdil faqir na machudo talakajo na mo yafido na kan yobata mo Allah yafoto mo kama qala bana jawmirawi faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah ko mo yafi o mo'ini wato barjari mako ha Allah woni Allah woni yobata mo thumma zakara hala am min ghairiha Allah wolwani yak buran do man wa ahsana wa a'la wa ajal
e ko burata do majum do e ko burata bangago e ko burata maunugo wahiyal ihsan kanju woni mo ingo o fa qala ta'ala wallahu yuhibbul muhsinin jawmirawo yidi himbe mo inde al ihsanu naw'an wato mo ingo do do marje bedidi al ihsanu fil ibadati al khaliq mo ingo he rewgo allah o bi adama ha dewaldo amina wal ihsanu ila al makhluq ila al makhluq e wo ingo bo do taga tage foji fal ihsan fi ibadati al khaliq mo ingo he rewgo jawmirawo fasaha an nabiy sallallahu alayhi wa sallam fasaraha an nabiy annabi jo fasirun bi qawlihi an ta'budallaha ka annaka tarahu arewa allah bana ado yi amo do on woni ihsan na en andi dina do mari do woni do mari islam do mari iman do mari ihsan islam kam do tare non kanjum qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna gam imana ko do fawgal dume fawgal fawgal islam islam do goddo wono nasti o do wake non huwan bongal o huwan kallungal ni amma iman do jotta kam sey bodde non ihsan bo fayin jotta kam bongal maji fayin o wada je burata woddo o do rewa allah bana o do yi'a dum kanjum allah nabi joy an ta'budallaha no arewa allah ka annaka tarahu bana ro yi'a mo fa in lam takun tarahu to allah taki an yi'ata mo fa innahu yaraka den kam darja majum do dum e burata ihsan burata o premima kanjum woni islam ko to iman to goddo salaki iman yotto ihsan do kam darja man o yotta ke plafon kadi na'am wa amma al ihsan ila al makhluq amma mu in ko wato man yerdo tage foji fa huwa isalun naf'i ad-dini wato wadan go himbe be keba nafuda mo dina wa dunyawi ilehim e ko nafuda mo dunya do ono ni moddo go do tage foji goddo on a daro a andina himbe dina mabbe a walani do a moddi do mabbe e non non mo dina bo a daro mo dunya bo a daro bi mana dume financierement a wallam turel mako don ila wala dabare ngada o nyawdo a wallitamo ni do bo do wallinde je hunde do o do bo je dunya wa dafu sharri dini e dunugo sharru mo afami mo dini wa dunyawi o to hunde sharru yidi wad gogal dini gal dina ma adu dari sukka e kuje dunya bo wato a sukkana be anhum atirabe fayadkhulu fi dhalika amruhum bil ma'ruf don nasta umrugo be wodende wa nahyuhum anil munkar hadugo be kallube wa ta'limi jahilihim mo jangay mabbe mo jahili jo mabbe bo a joda jangina dum wa wazi ngafilihim goytudo mabbe bo a jodo a wazo dum wa nasihati li ammatihim wa hasatim a wadana nasiha bo mo wato kubal mabbe be goto mabbe ko moy fu a wadana nasiha mo ayi don noy don era ka fu a jodo a wadana conseil kanjum woni nasiha wa sa'i fi jam'i kalimatihim kabda mobugo hala julbe be mobotra na hakunde mabbe be lura ni man dede on wa isali sadaqati wan nafaqatil wajiba e hokkugo sadaqati gajibidi bana zakai wan nafaqatil wajiba afami wato kujeji gajibidi wa mustahabba ilehim e kidalum her mabbe zakato alum mari to zakato duma a ita a hokka zakka man e to al to na ito zakabo dede ko marda man do a walla ala ikhtilafi ahwalihim do lutugo yakeji mabbe wata bayina ahu safihim e lurugo yakeji mabbe ko moy wodi no woni hangon den ko moy be yakeji mum fere fayadhulu fi zalika badlun nada wa kaful adha dun hermajum nastiyo bi adama badlun nada an nada do dokkal kanjum bana saworego asamina che do yimbe awada mo ere to allah dum marini ma do ta jogo kam non bana ndiyam to bata samdo awada nyeko man do mabbe en pami wa kaful adha wato ananto torbo wati malil aza to be torrima go man to wodi ko jogida gokkabe e tata torrube bo e to goddo torrima der mabbe bo munya kama wasafa Allahu bihi al muttaqin bana jawmi raw sifori sifaji do kuje tati do dum sifa kulobe Allah go man to wodi be do mari mo derbe gokkan e dida bol majum e tonyata ko tata bol majum to goddo wadi be bo be munyan fi hadhihi al aya faman qama bi hadhihi al umur ko moy daribe kuje jidi di Allah wolwani ha aya do faqat qama bi haqqillahi wa ibadihi udarake bi haqqi jawmirawo e haqqi jeyabe mudu summa zakara i'tidarahum li rabbihim koti jawmirawo wolwani wato yelditago mabbe ngelditani wato jawmirawo mabbe min janayatihim e wato aybeji mabbe en bibbe adama moy der meden woni malaikaaju malaikeen gala suno be ngeddata Allah en panmen do wala mo yeddata Allah sey mo tuubi ni on de no woni ngam kullu bani adama hatta kala bi adama fu gofoju khairul hatta'in tawwab uran do herri himbe hunde do ngam enen balma to en ngeddatano jawmirawo dillirayno taga wo fere ngam Allah do yidi dume o yidi en tuba ni on do woni
to en geddata du en fumen o dillina en pamen o wadda woddo fere ngam gedda mo ha jamam ngam o lamdo ngam grasu godo sey to ayottake a grasata de en godi ayibeji en andita ayiji men en tuu e ayibeji men en tuba na jawmirawo subhanahu wa ta'ala wala mo wala ayibe ko moy beje mum duuda wala noy famda mo geeduda be mum ni andi ayibewol mum doni ayibewol doni ayibewol doni ni ni on deede no dum wala burdum ni on والذين اذا فعلوا فاحشه كو مؤمنين دو كامبه بن توبه كوي كالوده او ظلموا انفسهم ولبوا بتونات كو امبه صدر منهم اعمال السيئه كامبه دو به كوي كوده كالوده كبيره موده او ما دون ذلك ولبوا دن جتاكي كبائرادي بادروا الى التوبه بن جواب التوبه والاستغفار به دابتر الله استغفار يافو به الله يافمن وذكروا ربهم kambe do wato man be ciftoro jawmin raw mabbe wata wa'ada bihi wama tawada bihi al-asi wato be ciftoro ko alla wato haltani himbe yeddube wa wa'ada bihi al-muttaqin be ciftoro ko alla jinani hulbe hulobe alla fasaluhu al-maghfirata fasaluhu al-maghfirata li zunubihim be jama jawmin raw yafo be zunubaji mabbe wasadru li uyubihim alla wirna aybeji mabbe ma ikla'ihim anha hawtade be doppito be acciralu wanadamihim alaiha be micito be accaru walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun be jotaaki do ko be kuwata kalludum do be andi dum kalludum ulaika ndabe lo mawsufuna sifarabe be tilka sifati be sifaji do jazaohum magfira yafu e mabbe do ha jobdi mabbe dum yafu e min rabbihim daga jawmirawo mabbe o jobdi mabbe dum e jawmirawo yobata be yafu e tazilu anhum kullu mahzun wato man yo dum don wato dum don itta kala hunde ko rentote fu wa jannatun tajri min tahti al anhar e al jannaji di don doggal es mudum kala cofi fu maje don dogga fi ha minan na'imil maqim don hermajum nemaji jotidi wal bahjati wal khubur be keba wato wato ndangarol ndaseyo wal baha'i wal khair e ngarol e khairu was sururi e seyo wal usuri e sororoji imabulji wa manazil al sororoji wato wal manazil aniqat aliya salaje wato monoy gawkini de wal asjaril musmira e ledde wato man yo marde bikon al bahiyati gawti gawkini de gidnedo wal anharul jariya e maje dogoje fi tilkal masakin at-tayyib tayyibat kadi fi tilkal masakin at-tayyibat her nokkuje de do wato latide cenide khalidina fiha be hoddirana be dumago her ton la yuhawwaluna anha be cottintake be accina nokkuje man wala yabguna biha badalan be dabitata sanji be bi ayo kai be canjana be nokkuje man wala yungayru ma hum fihi minan na'im dum sanjantabe do ko be gondi do fago e nema ngam to goddo nasti aljanna dum to ha abada wani ma ajrul amilin barjar nema barjari hube amilu lillahi qalilan be kuwani alla sedda fa ujiru kathiran be ngokka barjari bo duddum inda sabah yahmadul qawmu sura hel wakati bedgon wato dum yettata himbe on wato yaabe jemma on andudo dunya mudum andi dunya do dum hunde famarde o sar taskitani lahira do dum bandol arab e goddo andi dunya do hunde mere wa taskitani lahira do on inda sabah wakati fajri yahmadul qawmu sura wakati manden yettata dume himbe daribe jemma wato kuwi jemma wa indal jaza yajidul amilu ajrahu kamilan wakati jobdi nden kuwo tawata barjari mako dundi timidinde muwaffaran kebbinadu wa hadhihi ayatul karimat dedodo ayaje dedodo min adillati ahli sunnati wal jamaa dum hujja himbe ahli sunna ala anna al a'mala andu kugalo tadkhulu fil iman dun nastadir imanaku al imanu yazidu wa yanqus e imanaku do besdo do usto yazidu bi ziyadati al a'mal dun besdo be besdago kude wa yanqusu bi nuqsanihi do usto be ustago kude goddo o juli julgo mako do wadi istighfar ujinere o bo juli wadi istighfaru sappo mo burata mo jenere buran de kam imana ko do besdo be besdago kugal e do ustobo be ustorago kugal
goddo won ko wano sumoto altina be alamisa warti o acci o sumata ko to o sumo en andi mana ko mako besdake to o acci bien imana mako mako lorake jemma no tum o jumoto o nafa warti o jumata ko nafa to walake tum sey fajiri ngen andi ko mo andi imana ko mako noy ustake nden kam ni yimbe al sunna wal jamaa kam imana ko besdato ustato khilafan lil murji'a murji'a do kambe ben biata kambe imana ko dum hunde intact bana jotta naneten kujeji baggi gal erodo goddo weyo musulman non pratiquant noy musulman non pratiquant wala ha islama musulman non pratiquant way an ajullo amma anyaman gaduru a wadan dume a yaran bal a wadan dume tia a musulman musulman alhamdulillah musulman wato do nuddini allah o do nuddini annabi jodo nuddini qur'anu amma kon kalungal bo fu wadan o julata bo kambe be do gadi imana ko do iman do dum hunde intact to an nuddini ni safa wala nini la imana ko kam besdoto ustoto ni on ni on woni o ni on kala amanu fu wari be amilu noy amilu salihat ni on de deno woni o wathu dilala ko en dali dorto kam innahu nam inma yatimu bizikri alaya allati fi surati alhadid ha en pamadum do seto en bolwani aya bolwana ka suratul hadid nam nadhirun hadhihi alaya kan kado kado nandi be aya kado wa hiya qawluhu ta'ala sabiqu ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi u'iddat lil ladina amanu billahi wa rusul ndari ha suratul maniwa sabiqu ila maghfirati min rabbikum gade gadi gadi allahi indanda tindira do hal allah wa jannatin al janna arduha jajir kamaka ka ardi samaa'i wal ardi bana jajir kawato asaman be lesdi وإذا للذين آمنوا بالله ورسله الله سيرينا كيدوم يمبه نودين به الله انودين به نلارو ماكو ده كام الله عمري ان غادا كونكورانس وفي ذلك فليتنافس المتنافسون وده كا ايمانا كرو وناي هوندي نوي ده دو جودي ني نون كوندي بسدوتو استوتو تو كو غودو ني ا ايفاليان هوري مادا تو ديناما وودي كو بسدي ا هبتان تو وودي كو استيبو نوي ا هبتان ني اون باني ثم وصف المتقين هوتي جومي راو واتو مان يو سيفي واتو هولو به الله بهذه الاعمال المعليه بواتو يمبه هولد به الله به واتو كوده ده جودي غوكات صدقاجي به كوان كوده بودده به ماجو وبدانيه ابدو بو كوان به بالي مودو كوناندي جولغو ان سوماغو ان دوبونا به باندو فدل على ان هؤلاء المتقين هم هولي ان ديرو هولوبه الموصوفين بهذه الصفه ديرو صفرابه به صفاجي دي الموصوفين بهذه الصفات صفرابه به صفاجي دي هم اولئك المؤمنون بيدو كامبه وني مؤمنين او بسم الله ان كاد هادو الحمد لله